Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on laaɓe jeyngol Pulaku TV. Ngam mi silminake dow mon mi hofni on kala taweteɗon fu nder duniyaru banta ngaduɗen banta kosuɗen algawal en tan mi fottugo en direct ha YouTube ngam may ɗo en potti en direct man ɓuyma. Ewa eno noon bo miɗo hokka on muñal deydey mi matinino on 20h heure Afrique central en tan mi matotirgo en puɗɗan en direct man ɗo e noon bo mi tammi on giyan deydey ɗum waɗi ba ɗum sabbiti seɗɗa miɗo matina on wakkati heure man ɗo hedde ko ɗum ciko wakkati ɓe setini magariba ha min haɗo 19h amin ha mon ɗo ɗum 20h ɓe setini magariba dalila may ɗon on gimi sabbiti mi reni mi wi sey deydey to wakkati may ɗo waɗi nden nam mi juuli e nden mi fuɗɗa deydey en direct may kanjum waɗi giɗon ɗum sabbiti ha ɗum hewti ha waddugo deydey banta jotta ɗo jotta en ɗon déjà 19h18 ha heure Afrique de l'Ouest ha amin e ha moɗon bo en ɗon déjà 20h18 mi tammi en ɗon paami sakiraɓe dalila may ɗo heddeko may ɗo mi laari yimɓe puɗɗi moftago déjà en ɗon mari ko wata yimɓe 54 ngam may ɗo partage e lien man ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe deydey jalɗira ha an direct man ɗo min bo bana giɗo miɗo jogi téléphone am min bo ha mi partage a deydey lien man ɗo ha deydey nder groupe ji ɗi hani mi partage heɓa yimɓe deydey jalɗira yewa ha mi partage lien man e onon bo partage lien man heddeko man moy fu to laari ha les téléphone mum ɗum a yiyan babal min tama partage ma bo sharing to a memi dow majum ni ɗum waddante deydey ɗum a sufta whatsapp ɓeyda partage ɗum na telegram nan la facebook c'est a partage to ɗum whatsapp to ɗum telegram to ɗum facebook c'est a partage dow man to a partage kadi ɗin a yerbanata ɗum groupe ji maɗa ko nandi ɓe majum ko sakiraɓe ɗuɗɓe jaldira banta mi yonmi mala miɗo jogi téléphone am jotta ngam mayɗo ha mi partage e lien man ɗo yawwa banni ha mi nasta nder whatsapp am heɓa mi partage deydey e lien man banta mi matini on yewwa sakiraɓe mi laari ni on no ɓesdo ngam may ɗo partage lien man heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe jallira mi yiɗi deydey to en puɗɗi tindinoji ko tindinte man ɗo tawa woɓɓe feere ngara tawa en dayi en tindini hunde feere deydey ɓe nanayi dalila may ɗo mi yiɗi deydey en gona en ɗuuɗi seɗɗa yimɓe yi deydey waɗaynoɓe man pat ɓe ngara wona to en puɗɗini deydey wala sakitiɗo tammi on pami sakiraɓe yawa no noon sakiraɓe mi tammi on no partage lien man ɗo ngam min fu miɗo habda partage go lien may ɗo sey on gaɗa muñal deydey woɓɓe wonɓe nder groupe ɗo mi partage anaynoɓe groupe lien man ɗo miɗo partage naɓe deydey heɓa ɗum ɓura hoyango ɓe heɓa deydey no ɓe nastiri ɓe jalɗiri deydey en direct man be meɗen kanjum on gi miɗo jogi deydey téléphone am ɗo miɗo habda mi partage lien man ɗo banta giɗon yawwa yawwa no noon sakiraɓe miɗo habda partage go ɗum may ɗo ni sey on gaɗa muñal seɗɗa miɗo ɗo partage go lien man yawwa sakiraɓe miɗo yetta on sosai miɗo laara comment ji yimɓe feere feere nder moɗon miɗo laara comment ji moɗon miɗo sero be deydey comment ji moɗon en tan mi lortoago en janga comment ji deydey ɓen en reɓuɓe comment ji deydey ɓen fe'i ɗum ɓe ƴami en tan mi jabago ƴami maɓɓe to ɗum deydey hunde nde hani ne jaboɗen jotta to ɗum hunde deydey nde en ngala jaabu mare bo en mbawan deydey ɓawo ɗon en gaɗa renseignement dow maga en ƴama en jaabo en mbi ɗum deydey ko waddi en hande ɗo ni ɗum ko larani haala ɓe matini ɓe mi ɓe tammi maɓɓugo numéroji yimɓe feere nder balɗe garande mi tammi mi waɗino vidéo may ɗo mi matini ka seɗɗa ɗuɓɓe nder moɗon mi tammi ɗon no paami dalila may ɗo e ha mi timmina partage ugo deydey lien ji man ɗo heɓa en lorto kadi en puɗɗa tindinore may ɗo banta mbiɗen sakiraɓe
yawwa mi tammi onon bo on ɗo dow partage ugol lienji man onon bo ngam ay dedei kala on partage ay fof habda partage heɓa dedei no yimɓe ɗuɗɓe jalɗiri entraide man ɗo déjà mi laari yimɓe ko watta nder 60 jalɗiri entraide man jotta. Yawa sakiraɓe gaɗe muñal lutti seɗɗa miɗo habda partage ugol man heɓa dedei ta en daɗa yimɓe feere mi matinoɓe mi prometi ɓe dedei to mi fuɗɗi waɗugo en direct ɗo mi tammi heɓangoɓe lien man ha groupe ji man e ko nandi be majum heɓa dedei ɓe participa woɓɓe feere ndeni nasti diga 20h tawi direct man ɗo waɗaka ɓe tammi ko ɗum waɗatake dalila mai wongi jotta miɗo haɓana dedei ha mi yerɓana ɓe lien man heɓa ɓe paama en ɗon dow waɗugo en direct man ɗo ko nde wakkati dilli seɗɗa miɗo hokka on muñal miɗo lara comment ji ɗuɗɓe nder moɗon bo. Yawa sakiraɓe mi laari yimɓeji ɗuɗɓe kawri ko yanta yimɓe 70 jotta ngam may ɗo en potayi mbiyen en ndenayi sey to yimɓeji maɓɓe pat maɓɓe ɓe kawri ngam may ɗo en tammi fuɗɗugo de tindinore meɗen nde garɗen mbiɗen en tindinayi e to wodi dede ɓen yalɗirɓe ɓe daɗuɗen bo ɓe tammi lartago vidéo may ɓawo en tammi pibbigo ngol to ɓawo to en timmini banta on andi en ɗon ha jeygol Pulaku TV e dedei on ɗon gondi bo ɓe derɗirawo moɗon Adamou Haruna ko waɗi en mbi en gaɗa en direct ɗo ɗum dedei ɗuɗɓe nder moɗon balɗe ɗo ɓe ɗo ƴamami ko larani habarul ngol ɓe nanta kesol ko larani haala WhatsApp mi tammi en bolwino ɗum dedei ɗuɗɓe nder moɗon paamino ko bolwuɗen man ɗo. WhatsApp ɓe gaddi chardiwol kesol en mbi e chardiwol ngol ɓe gaddi man ɗo ɓe matini dedei ɓe tammi partage ugo donné maɗa je WhatsApp ɓe connectay ɗum be Facebook. to en gejitani WhatsApp en andi WhatsApp nga créama diga 2009 hitande 2019 ɓe créé WhatsApp mai ɗo mo créino ɗum man ɗo feere en 2014 se o sorani ɗum on marɗo Facebook nde sorani ɗum on marɗo Facebook mani nder wakkatije man ɗo ɓe gaɗino banta ɓe connectino ɗum amma connectugo ɗum je ɓe connecti ɗum man ɗo warti on marɗo dedei WhatsApp man ɗo marɗo Facebook mai hanko mari WhatsApp mai ɓe connecti ɗum amma wakkati mai ɗo ɓe partageatano dedei donné ji maɗa gal ton e jotta bo ɓe gaddi tsari kesum ɓe matini ɓe tammi partage ugo kala ko gewtititta be yimɓe maɗa fo dedei sirriji maɗa ko gewtititta be yimɓe ɓe tammi partage ugo ɗum ɓe gerɓana ɗum Facebook ɓawo to ɓe gerɓani ɗum Facebook wartay ɗo yi'a ɗo andi dedei kala ko gaɗata ha WhatsApp fu masalan aɗa yewtida be sobiraɓe maɗa ko ɓe derɗiraɓe maɗa ko ɓe saran ma ko nandi be majum ni watan Facebook e andi dedei kala ko gatta fu ɓe partage ɗum Facebook e Instagram fu en andi de jotta ɗum goɗɗo goto mari ɗum diga Facebook WhatsApp e Instagram ɓe tammi partage ugo ɗum e ɗuɗɓe nder moɗo ƴamtimi ɓe pe'ini ƴamɗe feere feere nde mi yiɗi mi jaabo jamgol mai haɗo ɗo jotta mi fota mi wiya mi jabaki onon pat moɗon en privé ɗuɗɓe nder moɗon pe'ini ƴamɗe feere feere woɓɓe feere pe'ini ƴamɗe dedei nanduɗe ɓe ƴamiyam woɓɓe feere ƴamiyam ɓe ɗume dalila waɗi ko ɓe gaɗi banni mai ɗo e ɗume riba maɓɓe waɗugo banni man ɗo e nden bo ñalande nde ka fuɗɗata ñalande nde ɓe fuɗɗata e noye goɗɗo tokkata heftira en mbi ɓe gerɓante ɓe mbima to a accepti ma ɗo ka haala timmi ɓe blockantama WhatsApp maɗa to a accepti ɓe partage dedei sirriji maɗa ɗi gewtititta be yimɓe mai ɗo to a yerdake ma seyo jafo sakiraɓe nder moɗon bo dedei ɓe laroɓe en direct ɗo miɗo matina miɗo kawmiyal dedei woɓɓe feere dedei ɓen ƴewnayɓe yam miɗo kawmiyal useni e banda appel be téléphone mai ɗo be majum mai wonni miɗo waɗira dedei vidéo en direct mi watta jotta ɗo e nden bo mi lara woɓɓe feere nder moɗon ɗo ƴewna sey gaɗu ɗum yal useni ko larani appel mai ɗo mi tammi ka daman dedei on heɗitotoɓe en direct jotta mai ɗo on nanan téléphone mai ɗo vivra
yawwa ngam mayɗo useni miɗo toron gaɗe mumen ko larani haala appel gaɗe mum 20 minutes to goɗɗo mari haje dede ko larani haala appel may ɗo. Yawwa nonon en tan min gejjitayi dede en mbi ƴamɗe ɗe ɗuɗɗe nder moɗon pe'ini ko larani haala nonon ko larani haala WhatsApp man ɗo ɓe mbi ɓe partage an donné maɗa ɓe ndaran dede sirriji maɗa ɗi gewtidira be yimɓe ɓe germana ɗum Facebook e ɗuɗɓe nder moɗon ƴamti ndekatami fuɗɗugo dat en mbi to a accepta ɓe tammi ɓe tammi bloque ɗum e darme nde ɗum tammi fuɗɗugo e to mi yiɗi mi accepta kam ma lawol ngol mi tokkata mi accepta mi ƴamon ko ɗuɗɓe nder moɗon ƴammi e to mi yiɗa acceptugo bo lawol ngol mi tokkata mi acceptata ton gejjitayi ha photo ha dede vidéo ngol mi waɗani en fajira hande mi yerɓani en dede ha nder YouTube meɗen Jeygol Placo TV e nonnon nder groupe ji ɗi WhatsApp mi holli en dede ɗon message ɓe tammi yerɓango yimɓe ɓawo to ɓe gerɓanima message man ɗo to a jangi bindi man ɗo goɗɗum ni a tawan ɗum ɗo haala man ɗo a wawan to non meɗo fottanima a accepta e to ka fottanama bo ta a accepta dede ɓe mi darano vidéo may ɗo mi wawan mi holla on photowol may ɗo mi anda to on mbawa yi'ugo ngol bon mi anda to on mbawa larugo ɗum ha téléphone am joni tammi banta on laari tammi on daari nda photowol may ɗon on jiyan bindi may ɗo ni mi anda to on ɗon dara fo man boɗɗum photoji man ɗo ɗi ɗon feere feere mi tammi on daari est ce que on giya ɗum boɗɗum to on giyayi ɗum ma mi yerbino vidéo ngol mi yerbi fajira taw to on dartake on daare ɗum boɗɗum on jiyan bindi may ɗaɗɗi ɗo mi tammi on daari sakiraɓe ɗo dede mi wakkati vidéo ngol mi wanno fajira ɗo mi yerbi ha be mi yerbi mi waɗi photoji ɗi may ɗo mi holli on dede message ɗum ɓe germanta yimɓe to ɓe gerɓanima message may ɗo ni yake to hakkilay aran a connecté tan a nasta nder WhatsApp maɗa sey a tawa isin ɗo may ɗo ɓe gerɓanima ɗum e to a tawi ɓe gerɓanima ɗum ɗo laaru janngugo ɓe bindi may ɗo ta yawo acceptago e ta yawo anilugo a fama dede ko ɓe mbima nden a accepta to a anili ni ɓe lori ɓe gerɓanima ɓawa ɗon a lori a anili ɓe lori ɓe gerɓanima ɓawa ɗo a lori a anili to hakkilayi ɓe gerɓanima konde ɗiɗi konde tati woɓɓe feere kam ɓe gotel tan ɓe gerɓanta ɓe woɓɓe feere déjà ɓe gerɓani ɗum jotta ha mi hollata ɗo ɗon ɓe ɓe gerɓani message ji may woɓɓe feere anili e woɓɓe feere bo accepti miɗo matina on min fu ɓe gerɓani am dede message may ha numéro am gota dede ka WhatsApp numéro ka Nigeria hankon miɗo hutinira ha dede WhatsApp Messenger déjà ɓe gerɓani am message may déjà mi accepti diga balɗe caliɗe amma numéro ji am ɗiɗi Sénégal ɗi mi naftirta e GB WhatsApp ɓe gerɓanayi am message may ha jotta e ɗon ƴami ɗi ɗuɗɓe nder moɗon bo pe'ini e ko larani haala GB WhatsApp hankam fu ka ɗon dede ko tammiɗen gollugo jotta man ɗo arande ƴamgol ngol ɗuɗɓe nder moɗo ƴamtoto mari haje famugo e noye dede komi yewtititta be yimɓe ha WhatsApp may je ɓe mbi ɓe partage an may kam ɓe partage ɗum dede yimɓeji pat ndara ɗum ha Facebook na malla ɓe partage ɗum hamɓe yimɓe dede autorité en ha dede Facebook huwoɓe hatton may tan mbawata larugo sirriji jam komi yewtititta be yimɓe ɗum ƴamgol ngol ɗuɗɓe ɗuɗɓe nder moɗo pe'ini mi ɗon no jaabo woɓɓe feere gal privé mum en mi tawi message ji may ɗi ɗuuɗi message ji temeɗɗe mi tawi dede mi fotami mi jabake on pat moɗon nder wakkati rewre dalila may ma waɗi mi wi mi tammi waɗugo vidéo en direct marɗo haji fu wawan participe go dede ha en direct je gatte may ɗo o fama dede jawabu ƴamiɗi o ƴamata man ɗo miɗo matina on je ɓe mbi ɓe partage an dede donné maɗa man ɗo donné maɗa ɓe partageta ɗo dede ko gewtititta be yimɓe ɓe partage nan ɗum Facebook e dede IP adresse maɗa nokkure maɗa nde gonɗa e contact ji maɗa dede wartan Facebook maran habaru banta Facebook wartan ɗo laara dede yimɓe ɓe marɗa contact ji maɗa numéro ji maɗa mari numéro wane ɗum pat warta Facebook ɗon yiya ɗum e dede Facebook maran e andan dede nokkure nde gonɗa location maɗa misalu aɗo pays kaza aɗo wuro kaza e ko nandi ɓe majum nane en andi ɓe potano ɓe marata dede laɓɗum dede position maɗa ha gonɗa IP adresse maɗa ngam ko waɗi ha Facebook maɗa a wawan a maɓɓita Facebook maɗa a waɗa dow an a goɗɗo exemple a goɗɗo Cameroun to hakkilayi a waɗa a goɗɗo Gawdere aɗo Marwa non tan fottama waɗugo o leke to hakkilayi an man ɗo a goɗɗo Bamenda aɗo Bafousambo a wawan waɗugo banni man ɗo to non may ɗo wartay ka sargayɓe ɓe keftata dede to gonɗa may laɓɗum to jotta ɗo to ɓe connecti ɗum ɓe WhatsApp ɗo ni ɓe keɓa information ji maɗa pat dede ko gewtititta be yimɓe ɗum pat ɓe giyan ɓe ɗo mari ni an kam dalilaji maɓɓe dede ko waɗi ɓe mbi ɓe mbawa ɓe gara ɓe connecta ɗum dalilaji maɓɓe may ɗo ɗi ɗuɗɗi mi tammi limtan gon seɗɗa nder maji e mi tammi on ɗo pama sakiraɓe dede komi turi mi tindinta on may ɗo mi tammi kaɗo dede sargi woɓɓe feere kam ha jotta arande man ɗo ni ƴamol ngol ƴamɗon mi yiɗi mi jaabo on dede ko larani donné je ɓe mbi ɓe partage an ha Facebook ɗo yimɓe bana sobiraɓe moɗon kam darata ɗum mi tammi ɗuɓɓe nder moɗon ɗon no kultorno ko larani haala man ɗo ta komi yewtititta be sobiraɓe am be yimɓe am wona ami en am ha Facebook bo daray ɗum non na ɗum non ami en maɗa kam darata ɗum
ami en maɗa kam darata dede ko gewtitita be yimɓe maɗa dede ha Facebook mi tan on no pama amma Facebook kamɓe ɗo dara ko gewtitita be yimɓe maɗa to ɗum sobiraɓe maɗa to ɗum saro en ma to ɗum derɗiraɓe maɗa kala ko annduɗa gatta e WhatsApp funi ɓe mbawa larugo ɗum to ɗum haala dede lattinoka ko ɗum ka sirri ka salayi hakkude maɗa an ɓe yimɓe maɗa man tan Facebook huwoɓe Facebook kamɓe kam ɓe mbawa larugo ɗum mi tan min paami ɗo e dede bo ɓe matini ɓe mbawan sorango dede opportunité ji goɗɗi dede information ji maɗa man ɗo to ɓe ɗaɓɓiti ɓe sorana ɓe ko gouvernement misalu ko goɗɗo feere to phototiri waɗi aybe dede gouvernement ɓe ɗo ɗaɓɓita information dow mako ɓe ɗaɓɓita adresse mako e ko nandi be majum ɗo to ɓe mati Facebook matini yerɓanay ɓe information ji maɗa dede no ɓe ɗaɓɓitirma heɓa no ɓe keftirma be law est ce que mi tan min no pama sakiraɓe Facebook ɓe mbi ɓe matinay dede ɓe gerɓanay to ɗum gouvernement ɗaɓɓiti marugo habaru maɗa ma ɓe gerɓanay ɗum e dede to ɗum dede opportunité ji goɗɗi luttuɗi dede ɓe giɗi ɓe gaɗa ko waɗanguma publicité kujeji maɓɓe ɗon ma ɓe gerɓanay ɓe warta ɓe ɗo mari adresse maɗa nokkure nde gonɗa e ko nandi ɓe majum contact ji maɗa ɗum pat majum ɓe gerɓanay ɓe ɗum mais amma himɓe maɗa kam potayi dara ɓe giya ko mi sobiraɓe maɗa ɓe Facebook ɓe potayi ɓe giya ko gewtitita be yimɓe mi tammi jawabu ɗo kam ɗum famake sakiraɓe ɗum ƴamol ngol ɗuɗɓe nder moɗo ƴami ɗum ƴamol bo dede ngol sarginigol seɗɗa e jawabu man ɗo huwoɓe Facebook kam wawan larugo ɗum e nden bo ɓe mbawan ɓe sorana ɗum opportunité ji dede réseau ji goɗɗi ma bo ko isinto gouvernement ɗo ɗaɓɓita dede ko goɗɗo isinto waɗi e ɓe ko nandi be majum ɓe mbawan ɓe germana on ɗum ɗon ɓe saɗata heftugo adresse maɗa e dede ha kala gonɗa fuu e mi tammi on pami dede ƴamol ngol ɗuɗɓe nder moɗon dede pe'ini e dede ɗuɗɓe nder moɗon pe'inanimi ƴamol bo e noy to mi acceptayi mi yiɗi mi accita hutinirgo be WhatsApp mai gam application angay mi wawata mi remplace be dede WhatsApp man ɗo de ko non ɗuɗɓe nder moɗo ƴammi e wala lawol wongol ngol goɗɗo tokkata accayi hutinirgo be WhatsApp mai na e nden bo ɓe potayi ɓe kosa sirriji muɗum ko yewtitita be yimɓe ɓe gerɓana Facebook na to ma ɗum ƴamol ngol ɗuɗɓe nder moɗo pe'inanimi miɗo matina ɗon kam lawol mai ngol wala kongol tammi wodugo bo jotta kam ngol wala jotta kam ɓe gadda e lawol man nane kam nayi noon no a yewtitan be yimɓe maɗa wala anduɗo Facebook anda wala mo andi ɗum an mai ɓe ɓe gewtitita to jotta kam ɓe mbi ɓe connecta ɗum be Facebook ɓe tammi yerɓango ɗum Facebook e Messenger e dede Instagram fuu ɓe tammi marugo information ji maɗa e dede sirri ji maɗa ko gewtitita be yimɓe wodi lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa non may ɗo ta ɓe giyana lawol mai ngol wala jotta kam sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗo ƴamiyam ƴamol may ɗo miɗo matina on lawol may ɗo ngol wala jotta kam e ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ƴamtomi bo darmay ɗum nde ɓe gaɗi to wakkati mai waɗi mi acceptayi ɓe tammi bloquango yam WhatsApp miɗo matino ɓe gaɗino ɗum le 7 février ɓe matino le 7 février lewru tammi darago lewru ɗiɗaɓum ɗo ɓe gannoto le 7 février waɗi a acceptayi ni ɓe tammi bloquugo e dede WhatsApp maɗa numéro maɗa ka accitan hugo ha WhatsApp amma daga ɓawo nde ɓe paami ɗuɗɓe pamayi ɗum woɓɓe feere an kam ɗum ɗo taro noon ɗum yottake ɗuɗɓe pamayi ɗum ɓe lori ɓe eggini darmay ɗo ɓe kori ɓe wi dede ha lewru mars lewru tatabru ɓe mbiya ñalande kaza ɓe mbi ha lewru mars tan ɓe tammi to goɗɗo yewti ha lewru mars acceptayi condition maɓɓe man ɗo ni ɓe tammi bloquugo deydey numéro muɗum may ɗo ɗo on deydey jawabugol ngolɗo ɗo bo mi tammi on pami sakiraɓe yotta kam ɗum eggi daga le 8 février ɗuɓɓe nder moɗon mbinomi le 8 février nani habaru man ɗo miɗo matina on ɓe eggini ɗum diga le 8 février jeetati lewru ɗiɗaɓru ɓe kori ɗum ha deydey lewru tatabru non jawabugol ngolɗo ɗo bo non yawa non sakiraɓe ɗo ƴamtomi e to goɗɗo yiɗi sanja WhatsApp mai wodi application je wawata remplace WhatsApp man ɗo na deydey ɗum huwana ɗum banta deydey ɗon WhatsApp huwiranta ɗum e miɗo mati noon sakiraɓe application ji kadi ɗo ɗi juuɗe en andi application deydey lattiɗi ɗi a wawata waɗugo chatting be yimɓe a yewtida amma ɗon application yel kesel wangi balle ɗo nde ɓe matini deydey charɗiwol ngol mai ngol WhatsApp nde ɓe matinagol ma application mai ngel ɗonno ɓe ɗonno dow wurtingo ngel sei ɓe wurtini application mai tan application mai ngel wurti phototiri WhatsApp waddi charɗiwol muɗum tan yimɓeji tan sei gaɗi ko doggugo woɓɓe kam gaɗi ko diga wakkati man ma gaɗi ko accugo WhatsApp ji mumen waɗi ko wodugo application mai inde maggel signal ɗuɓɓe nder moɗum mi andi gingel ɓe ɗo gaɗa publicité magel ɗuɓɓe woɓɓe feere créé compte ji ha maggel amma andano ko hutinirta be magel ngam mai ɗo miɗo matino mi tammi lortago ɓawo nder balɗe garande mi tammi waɗango en vidéo dow application mai ɗo amma mi andi ɗuɓɓe nder moɗon maran haji deydey larugo application mai ɗo ha mi wanna on misalu mi holla on application mai ɗo le to ɗum laaɓan seɗɗa
application mai hangel woni ɗo bon mi andi on guetangel bo ɗum ha mi nasta to yiɗi ko Play Store. Mi holla on seɗɗa deydey application mai no ngel woni e go on ɓuran famugo. nda nder application mai ɗon woni mi tammi on ɗo ndara mi tammi on ndari application mai ɗo ngel ɗon bana WhatsApp ni andi ɗo a créan groupe e ko nandi be majum. application mai ma ngel ɗo mari kujeji fere fere deydey ɗi WhatsApp wala isin to a yewtidi be goɗɗo a wawan a régla jotta to a yewtidi be goɗɗo jotta jotta ɗo ni a yerɓanimo message to laari message mai ɓawo minti gotel ni message mai ɗum wino be hoore majum ha mako ko isino inno yerɓana ɗum goɗɗo ɗum yerɓatako ɗum ɗo mari ngel ɗo mari sécurité sosai ni na banta isin WhatsApp en andi WhatsApp ɗo mari kujeji goɗɗi fere ɗuɗɓe marata haje waɗugo ɗum wattako to ɓe ɗo martina application mai ngel mai ɗo ngel mari hangel on jotta to a yiɗa ɓe ndara sirriji maɗa be ma ngel a wawata naftirgo a remplaça deydey WhatsApp maɗa ma bo telegram kam mi andi ɗum deydey application maga ɗuɗɓe nder meɗen andi ɗo hutindira be maga ɗum application am belga bo ga en bolwata hala maga ko nde telegram mi tan min matini ka ko en ɗum matina hala maga ko nde amma ɗuɗɓe nder meɗen ɗo hutindira be maga woɓe fere bo ngala hutindira be maga telegram ɓe mbi ngam ɓayno to a yiɗa ɓe ndara sirri maɗa WhatsApp connecta hosa deydey sirriji maɗa information ji maɗa ko gewtidita be himɓe yerɓana ɗum Facebook e Facebook bo wawan partagena ɗum deydey opportunité ji goɗɗi ma ko gouvernement to ɗo ɗaɓɓita hunde fere dow maɗa a wawan wartugo a fuɗɗita hutinirgo be signal ma bo be telegram. Signal ɗo mi tan mi lortago mi warnan vidéo ɗi kam goɗɗo téléchargirta ngel e to télécharge ngel no créirta compte ha magel to créiri no invitirta himɓe muɗum e ko nandi be majum no a yerɓiranta goɗɗo message no waɗirta voice vocal no a yerɓiranta goɗɗo deydey title bindi ɗo e ko nandi be majum to a yiɗi a yerɓana goɗɗo photo ko no a recevirta no a supprimirta no a activirta kujeji no a watirta photo profil e ko nandi be majum ɗum pat majum ni mi tammi waɗango en vidéo ji nder balɗe garande mi tindina en deydey no ɗum saroto tammi en pami sakiraɓe e deydey nder ƴamɗeji ɗe ɗuɗɗe nde sakiraɓe feƴƴini mi tammi on mbawi numtingo mi to woɗi mo feƴƴinannomi ƴamol dow ko larani haala deydey Facebook man ɗo e WhatsApp man ɗo to woɗi mo feƴƴinannomi ƴamol ngol mi yejjitima wawan deydey numtingomi ƴamol may ɗo e nonnon bo ɗuɗɓe ɗo ƴamami e ɗume riba maɓɓe to ɓe gaɗi noon no ɓe gaɗi ko hosugo sirriji maɗa ɓe ɗon connecta ɗum ɓe ɗon guermana ɗum Facebook arande mai kam sakiraɓe ɗo marti noon en andi deydey réseau ji ma bo miya plateforme ji ɗiman ɗon isin WhatsApp isin YouTube isin Twitter e ko nandi be maji ɗo ɗum ɓe gaɗi ɗi on gam ha ɓe gaɗa pilu maɓɓe gam ha ɓe keɓira ɗum en andi heɓugo maɓɓe ha WhatsApp ɗo bo WhatsApp ɗum application lattinga application wanga gratuite en mbiyata application lattinga mere ko en puɗɗi naftirgo WhatsApp nder meɗen nayi eɓe meeɗayi ɓe mbiya en WhatsApp ɗo ko a yoɓan hedde a naftira be WhatsApp sarai to a waɗi connexion maɗa bo a andi ha ɗum dillata nana ɗum WhatsApp nyamantama connexion maɗa na ɗum himɓe WhatsApp mi tan mi andi connexion maɗa ka dillata ta sodi crédit ha MTN ko ha Orange tan ɓe on kosata connexion maɗa e nden bo diga ko a mari WhatsApp a meɗata yi'ugo ha WhatsApp maɗa ɓe gerɓonoyma publicité mi tan mi on no pamanam sakiraɓe en andi kala plateforme ji ɗo pat ɓe ɗo keɓraɗi be ceede banta YouTube jotta ɗo banta YouTube misalu ayi YouTube hamɓe ɓe gaddi kujeji fere fere hamɓe ɓe ɗo keɓa ha deydey ɓen huwoɓe ha YouTube mai bo ɗo keɓa exemple misalu man bana mino min création amin ɗon charɗiji to min cikini charɗiji ha YouTube man ɗo YouTube man wawan waɗa ko yoɓugo min waɗan ko waɗugo publicité ɗo vidéo ji amin to nasta vidéo ji amin jotta yakke fere on tawan publicité vidéo ji fere ko game ko wan kam wala no wala to ɗon may ɗo ɗum publicité on ɓe ƴamata ɗum publicité on ɓe jaɓata ha deydey société ji fere ma bo ha himɓeji fere deydey sakiraɓe miɗo wiya on ko larani Allah belɗo ha jotta himɓe ɗo ewna ɗum ɗo sarga bo deydey ko larani direct gattume ɗo to won moɗo lara en andire on ma ɗo fowna wiya ha ewna yiya miɗo hokka on miyal téléphone o gama ga ewna toon be maga on deydey hanga on gattina meɗen mi tan min pami sakiraɓe en gaɗi muñal ewa banta mbiɗen en andi bana YouTube ɓe ɗo ɓila publicité ɓe ɗo keɓa ceede hatton ha ɓe joɓa on créuɗo chaine may ɗo ɗo waɗa vidéo ji banta ji amin jotta min gatta ɗo mi tan min on andi banni to gal ton vidéo ji to a nasti aɗo lara hatton publicité ɓe gaddantama a larata publicité man yake feere ɗo hatton ɓe keɓrata ha deydey ɓe gaɗa ko yoɓugo on gaɗuɗo vidéo ji ma ɗo na en gi ɓe ɗo keɓra gal ton e Facebook jotta ko Facebook to en nasti nder Facebook en ɗo lara yake feere a tawan ɓe gaddanima publicité ko paɗe ko limse ko téléphone ko sate pan kujeji fere fere a yiyani yake fere ɗum je Jumia yake fere ɗum je Alibaba ko AliExpress ko je Amazon to miɗo martina ɗum société ji ɗi may on kokkata Facebook publicité
ɓe kokka Facebook publicité to ɓe kokki Facebook publicité sei waɗa an bo to a nasti a laari ɗum fottanima ni to a memi dow majum ni nayi ɗum dillante ha application ɓe ɗo mai ɓe mbima a wawan waɗugo commande a soda a wawan waɗugo commande ɓe gadda majum to a waɗi ɗon mai ɗo ni ɓeɗo andidi diga Facebook on a tokkuya ƴuri a waɗi a laari ɗon sabi diga publicité je ɓe gaɗi mai ɗo nafi to ɗon bo ɓe ɗon joɓa Facebook gal ton Facebook ɗo heɓira ceede gal ton e plateforme ji luttuɗi feere feere e nandi e ɗon ge publicité ji sina Instagram e ko nandi be majum amma ko puɗɗuɗen waɗugo WhatsApp ɓe meeɗa yigo ɓe gaɗi dede publicité ha WhatsApp ko bo ɓe mbiya sey to a yoɓi dede nden a naftira be WhatsApp e ko nandi be majum to dalila mai ɗo ɓe ɗon giya keɓal maɓɓe famɗi ton ɓe yaɓanta ɗum asar ha maɓɓe dalila mai ɗo ɓe mbi ɓe gaɗay connecti majum to ɓe connecti ɗum banni ɗo dalila mai on waɗi ɓe mbi ɓe partage nan Facebook donnéji meɗen to en accepti man ɗo to ɓe kosi ɓe partage donné maɗa e Facebook ɗo wartan ɓe ɗo mari information ji maɗa masalan to a nastano misalu ko aɗo yewtida ɓe goɗɗo ha WhatsApp ɗo dede banta anduɓe kuje man ɗo ko matini on miɗo wolwana on miɗo tindina on jotta ɗo misalu to a wari aɗo yewtida ɓe ko sobajo maɗa sei a wimo miɗon mari haje téléphone kaza Samsung Galaxy A21s exemple man misal mi waɗanta on to a wi aɗo mari haje Samsung Galaxy A21 to a windani ɓe ni nane ma hamɓe bo ɓe ɗon mari dedei information ji maɗa pat ɓe ɗon wiya ko yewtidita ɓe yimɓe to ɓe gi banni man ɗo ni ɓe ɗon gerɓanma publicité dedei téléphone man ɗo misal to fototeno ɓe gerɓanete publicité to a nasti Facebook ɗo ɓe gerɓanete téléphone nga marra haje ɗo e ranga ɗo mi tammi on no pama nda téléphone nga marra haje man ɗo ranga ɗo a wawan a soda nga sei a tokkira gal ton mai a soda nga gal kote maɓɓe mi tammi on paami kala hunde nde bolwuɗa ko a windude ko a wollunde fu to a wonde ɓe nani nane ma en mbi ɓe ɗo kosta dedei kala ko gewtita ɓe yimɓe fu e hunde nde bolwuɗa fu a wiya kaza ɗo ɓe giyan dedei title maɗa ko gewtita ɓe yimɓe kam ɗum dow ɗume ɓurɗa basorago to ɗum commerce gattama ɗum ɗume ɓurɗuɗa sodugo to kujeji ma ɓe tokka ɓe gaɗa ko waɗango ma ɗum publicité majum dedei ha WhatsApp maɗa nane ma ɓe mbiya ɓe arti ɓe connecti ɗum ɓe Facebook maɗa warta to a nasti Facebook ni sei ɗum ɗo ɗum waɗi nane ma ɓe andi ɗum kanjum on ɓurɗa marugo haaje jotta man sawi diga Facebook ma ɓe giɗi ɓe nastina ɗum nder tsari e kuje ɗo nder tsari publicité ji ɗi ɓe gatta heɓa ɓe keɓra ɗum ceede ɗo nde sababu aɗo ɓe keɓra ɗum e nden bo ɓe mbi kanjum waɗi ɓe mbi ɓe partage an dede isin opportunité ji ɗi mai ɗo donné maɗa sirriji maɗa nde e nden bo ɓe gaɗ non wiyata ɓe gerɓanay ɓe IP adresse maɗa IP adresse ko e nufoto ɗo IP adresse dede nokkure nde gonɗa exemple banta je téléphone maɗa be contact ji yimɓe maɗa ɓe gadata relation fou ɓeɗo andi yimɓe maɗa ɓe gadata relation kam e wane kam ɗume woni hakkude moɗon ko gewtidi ton ɗum commerce woni hakkude moɗon aton commerce ma ɗum haala ɗume jum ɓurna fu gatton misalu bana wane ɗo to a yi min gewtidi ɓe mako ni mi mari haaje ko yarnoyam kuje ko larani sin ko limse ko paɗe ɗum pat majum ɓe giya ɗum jotta kam kala ko tawita e WhatsApp maɗa fu ɓe giya ɗum to ɗum ɓe gi wurduɗon walugo ɗo kanjum ɓe gatta ko waɗa gon publicité majum to hakkilai sei tawon banta ha maɓɓe ɗo ɗum ɓuri huwugo sei on kota sodugo ha maɓɓe e ton koti sodugo ha maɓɓe ɗo ayi WhatsApp bo nane ma ɗum mbi WhatsApp ɓe Facebook ɗum je goɗɗo goto ɓe keɓi dedei e haaje maɓɓe humti dedei koɓe marno haaje man ɗo salaire maɓɓe dingan warugo tan to ɗum ɗon wara seɗɗa seɗɗa ma ɗum dingan ɓesdago to ɗo dedei seɗɗa nder dalila ko waɗi ɓe mbi ɓe gaɗan banni man ɗon tan kewo jotta kam sakiraɓe komi matinta on na ɗum dedei hunde nde juttinten ɗuɗɗinten to ha a yerdake a yi to ɓe partage donné maɗa man sirriji maɗa man ɗo a hultorayi nane man a yi sei to andi a waɗan wodi haala o kaka gewtiditta kala tika a yiya to ka wurtake ko gouvernement nani haala man ɗo kala toto kala tante probléme on jotta kam a hultoran wollugo isin kujeji ma ɗo e nandi bo e yake feere nana audioji feere ɗe ɗi gancata e ko nandi be majum e nden bo yake feere ɓeɗo évita en ɓeɗo barro en ɓe waɗugo isin kujeji ko nandi banni mai ɗo ngam mai ɗo min kam cawri komi waɗata ko moejo fu sei taskito ko wolwata dow réseau sociaux jotta kam na dow WhatsApp tan dow réseau sociaux en andi ɗo ni donc sei en taskito koye gewtata hatton ɗo banta réseau sociaux internet en giyata internet ɗo ɓe gaddayi ɗum ngam en jaten ɓe gaɗa ko yofugo fululuji surutuji meɗen dow majum internet ɗo ɓe gaddi ɗum ngam dede yimɓe keɓra ɗum ɗum latto ɗum lawol keɓal lawol kam ngol keɓal kam mawgol ma to en taskitake ɓawo ɗuɗɓe diskiri ɓe dede ko larani haala e réseau ji ɗo réseau ji internet ɗo ni to en taskitake duuɓi sappo ko salino e 2011 wakkati dede téléphone ji android ji ɗo ngalano e ko ɗi mbutakino ha meɗen en jeeɗoni duniyaru mai ɗo no ndu wayi ɗum nanda be banta jotta woɓɓe feere sanaddi warugo téléphone ji android ji internet ɗo wari ɗo ni ɗum riskini ɗuɗɓe ɗum heɓani ɗuɗɓe nder meɗen dede kuuɗeji yawwa mi tan min fami sakiraɓe e kanjum nde waɗi yake feere ɓurna fu to miɗo waɗa vidéo ji am miɗo ɓedda tiɗɗitingo en
musamman enen fulɓe mi tan mi ɓurna laroɓe vidéo jam ɗo fu ɗum fulɓe enen fulɓe ɗo en ɗo sakkiti ha réseau ji man ɗo woɓɓe feere ɗo andani ɗi pamtinta en deydey e ɗum mari keɓal sosai woɓɓe feere bo ɗon giya ɗum tan andama keɓal e wodi ha majum miɗo matina on keɓal ɗo wodi ha deydey réseau ji ɗo to a andi no a hutinirta be maji ni a wawan a waɗa business maɗa en ligne a wawan a waɗa business maɗa en ligne a heɓa ceede hatton et en plus a wawan to ɗum youtube a créata to a créi chaine youtube aɗo waɗa vidéo ji maɗa isin deydey musamman isin ɓen ko ɗum modiɓɓe bana lesɗeji feere jahuɗe yeeso jotta ɗo en giyan modiɓɓeji maɓɓe moy fu e mari chaine muɗum je youtube ha watta wasuji muɗum kala nde wari waɗugo wasu fo waɗa wasugol makko publiyangol ton ko ɗum ɓawa duɓi noygol majjata e nder nde himɓe nasti daarigol fu ɓe joɓanmo a yahi riba ɗiɗi na o waɗi wasu makko o yettini deydey ko o mari haje himɓe keɗito ndara e nden bo non meɗo waɗa waɗi youtube waɗa ko yoɓugo mo o heɓima deydey warti jotta kam kala nde lewru wati fu ɓe joɓay mo na sei to o jami goɗɗo ceede ko nandi be majum e non musamman isin ɓen waɗoɓe ko filme ko comédie en gi ɗum warti bana ha meɗen kam en mbiya musamman enen fulɓegal meɗen ɗo kujaro maɓɓe en andana ɗum sosai ko ɗe himɓeji men puɗɗi taskitanago ɗum jotta yawa woɓɓe puɗɗi ɗo keɓra be majum woɓɓe e keɓra ɗum e andi ɗum heɓre am bangiɗa wigo e ɗum heɓre maɗo eɓe ñukki eɓe keɓa feere maɓɓe eɓe ñama ma bo eɓe ñamira ɗiɗi ɓe ko himɓeji woɓɓe gatta ngam mayɗo isin mayɗo to a heɓi an bo aɗo heɓa no ɗum famɗiri fu hani an bo a matina sakiraɓe maɗa na ɗum hunde on timmore sakko a wiya mi hefti internet ɗo ko ha youtube ɗo ko ha deydey réseau ji deydey marketing ji feere ɗo miɗo heɓa ceede hatton accu mi ñukkinata mi nodda sakiraɓe am to bo woɓɓe feere gari ɗum ɗuuɗi ɗo ceede maɓɓe man waɗi dustoto mi heɓata banta ko mi heɓayno miɗo matina to aɗo wawi wiɗa yimɓe banniɗo ɗo hamɓe wakkati may ɓe ɓeddata heɓugo e an bo wakkati may a ɓesdata heɓugo amma to amma ɗuɗɓe nder meɗe woɓɓe feere ɗo andi ɗum ɗo ñukkigira an ningo deydey ɓen ɓe anda yake feere a tawa to a yiɗi ha a heɓa a fama a anda ɗum ma to a fondi a jamanɓe man ɗo ɓe kolluma ka e ɗum hoyayi ɗum catɗum ɗo matina on sakiraɓe to a yi goɗɗo ɗo waɗa hunde e nden a jami mo wima ɗum catɗum kay ta waɗu ɗum catɗum e nden hanko bo a yi oɗo waɗa to na yi wodi ko a famata ton ngam mayɗo habdu an fu no a habdata fu a waɗa fuɗɗa komi matinta on kam sakiraɓe ko larani internet ɗo ko larani deydey kujeji réseau ji ɗo ɗo gadda ceede marɗo haji fu awan fondugo to ɗum pacha maɓɓitita facebook ɗo yoɓa enen anda enen kositiri facebook sa ala a nasta publia photo maɗa a lara ko yimɓe publia wurto hala timmi en ɗon kositiri youtube sa ala a nasta a lara vidéo ji ko yimɓe gaɗi hatton to ɗum filme to ɗum gimmol to ɗum kujeji banni tan a wurto miɗo martano réseau ji ɗo diga facebook diga youtube diga en yiyata isin instagram hatta ha whatsapp woɓɓe feere whatsapp riskini ɓe whatsapp lattaki ɗum sila deydey risque maɓɓe ha whatsapp ɗo ni ko nde en mbi whatsapp ɗum lattaki ɗum deydey plateforme wanga ɓe gatta publicité ha maga amma woɓɓe nder meɗen ɗon naftira ɓe whatsapp man ɗo ɗon gaɗa deydey piluji mumen dalila may ɗo ɗum lattinaki ɓe ɗum sana'a en jayna to hani en taskito sakiraɓe musamman derke en bana isin am miɗo matina ɗuɓɓe nder meɗo yake feere ɗon jooɗo bolwa mbiya kuuɗe ngala kuuɗe saɗi mi jangi miɗo mari diplôme ni miɗo mari ni amma ha joni mi heɓai kuugal miɗo reni sei to gomnati hokki am kuugal ko miɗo reni deydey sei to mi heɓi jaari mawɗum mi waɗira sana'a non na ɗum non be seɗɗa maɗa no ɗum foti fu a wawan a fuɗɗira sei a tawa Allah wallima dow majum bo e non to ɗum créugo hunde a wiya créan bo to ɗum page ha facebook a créi aɗo publia kujeji lienji en gueta ɗo ni lienji isin bana ko ha Alibaba ko ha AliExpress en ɗon Jumia Amazon ɗo ɗon lawol ngol a tokkata a dinga yahugo a jaɓa lien ha maɓɓe a wara a partage na himɓe to himɓe naftiri be lien ɗum may ɗum a partage ni ça veut dire que banta aɗa wannaɓe publicité on aɗa nodanaɓe client to a herɓi lien may ha nder groupe ji himɓe tokki lien man jeeyi ndaari kuje maɓɓe ɗe pottani ɓe coodi kuje may ɗo aɗo mari pourcentage maɗa yake feere ɓe ɗo hokke 10% deydey hunde nde made ɓe soodi to ɓe soodi hunde borol aɗo mari 100 francs ton to ɓe soodi hunde 10 000 aɗo mari 1000 francs ton to ɓe soodi hunde nde 5 000 aɗo mari 10 000 ha ton laabiji man ɗi ɗon ɗi ɗuɗɗi amma enen ɗo ɓurna fu en anda ɗum en palaki ɗum ma to a yake feere to haɓani ha nodda goɗɗo ama wima ɗum saɗi wane en andi jama e sakiraɓe wala koye ɗum kam sei deydey to a taskitanake ɗum tan a fuɗɗi seɗɗa seɗɗa may ɗo ha tawa deydey ɗum hoyanima yawwa to ɗum banni ko larani hala réseau ji man ɗo e sei on jaafo ɗum karambani on mi waɗi kadi mi nastoyina ɗum hanka bolwaynoɗen on mi nastonoyi ka kam heɓa mi finditinayi ngam bana mi wiyata ko nde sakiraɓe enen fulɓe en sakkiti en mari marɓe ande ko larani hala informatique ɗuɗɓe amma woɓɓe palaki wangutugo deydey kollita en ɗum jotta to en taskitake en dari bana isin ko ha Nigeria ɗo ni Hausa en ɗo en giyan ɓe ɗo mari youtube ji ɗo chaine je youtube deydey waɗoɓe vidéo ji dow ko larani tutorial isin bana vidéo ji je min gatta jengol Placo TV ko tinnita hala téléphone ji to téléphone maɗa waɗi kaza nda kaza gatta mbo'inaga to application kaza to a mari haji waɗugo kaza
ɓe ɗo mari change dede ko watta banni mai ɗo change capanɗe ko temeɗɗe mi wiyata. To amma enen ha meɗen ɗo to hakkilayi marɓe chaine bana ha YouTube ɗo to hakkilayi mi tan mi salayi ɗum je amin tan sei wodi bana ha Nigeria man wodi derkejo feere mi laari ha Nigeria fuɗɗi waɗugo vidéo ji banni man ɗo seɗɗa, wodi derkejo feere bo ha Cote d'Ivoire hanko ma mi laari o fuɗɗi waɗugo vidéo ji, non wodi goɗɗo feere ha Ghana kono heɓayi ɗoni ɓawo ɓe fuɗɗi, enen bo ɓe fuɗɗi mai ma en ngala kokka ɓe deidei sattinana ɓe jokke. Isimmano to goɗɗo fuɗɗi banni sei en kabda enen bo en sattinana ɗum jokke, en ballito ɗum deidei no watta ha ɗum yaha yeeso. En andi kujeji man kam ɗum caɗɗum banta mbiɗen ko nde ɗum caɗɗum yake feere goɗɗo fuɗɗan ha découragé dow kugal mai ɗo, amma to a découragé ayi a tiiɗi dow magal a tammi yiwugo bote magal. Alhamdulillah banta min mi wolwanta on ɗo ni, on ɗo giya mi fuɗɗi waɗugo vidéo ji mai ɗo banta seɗɗa seɗɗa min ɗo ngaɗa vidéo ji min création Jeygol Placo TV be Saleh Hassan mo Niger. Saleh Hassan ɗuɗɓe nder moɗo jamami Saleh Hassan, miɗo martina on Saleh Hassan ɗum ɓinguel lesdi Niger jotta bo ɗo tawi ha Lagos ha lesdi Nigeria, ɗuɗɓe nder moɗo yake feere ɗo ewonami ƴamami no yabaru Saleh Hassan ɓe mbayli homi mi hofnana ɓe Saleh Hassan, miɗo martina on o waɗi jangal oɗo tawi ha Lagos lesdi Nigeria, amma ha jotta min ɗo kuuda be maako. ɗuɗɓe nder moɗon ɗo germanamo message oɗo jaabo on bo deidei ƴamɗe moɗon ko larani hala application ji banni min créé ɗum seɗɗa seɗɗa, ɗum ɗo yaha bo ɗum ɗo fottani sakiraɓe, ɗum ɗo wallito ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ewna ɗon mana mbiya komin gatta mai ɗo nafa ɓe. To on gi ko jotta en gi nafu majum ha ɗum hewti jotta en mari ko watta plus de 7000 abonné, himɓe ko ɓurata ujune jeeɗiɗo abonné, en ɗo ngala ɗum be fulfulde. miɗo nodda bo sakiraɓe meɗen ɗo to a waɗan hunde banni ɗo ta wi'u kai min kam sei mi yaha mi waɗa be français ko mi waɗa be anglais ko mi waɗa be hausare ko be hunde feere, nde a pullo kam sakiraɓe maɗa no fulɓe bo habdu waɗu je fulfulde man, ko a yi'a ɓe darata habdu. Woɓɓe ɗuɗɓe ɗon ɓe mi yewtidata be mu'en ɓe ɗo wodi woɓɓe gaɗoɓe kujeji mai ɗo ko en français ko nandi be mai ɓe mbiya kai to min mi fuɗɗai mi waɗan ɗum ɓe fulfulde kam ma mi yaran bone, himɓeji meɗen ɓe pamanayi kujeji mai ɗo, ngam mi wi mi waɗan ɗum ɓe fulfulde mi yaran bone. To a wi a yan gaɗa be wolde feere bo sakirawo a yahi a ɓeddi irugo yimɓe maɗa man na, digga be a yara bone man ni a habda dinga hollutugo ɓe hamɓe bo ha ɓe paama. Jotta bana wakkati ko min création amin man ɗo ɗuɗɓe nder meɗen andano YouTube ma deidei sakko no yahirta abonnera chaine YouTube, amma seɗɗa seɗɗa mai nde min ɗon matina abonné ndano tokkoton abonné non ha ɓe paami ɓe ɗo abona man ɗo bo ha ɓe ɗon botoro be YouTube mai, ha woɓɓe feere bo créé YouTube ji mumen ɓawo ɗo warti hamɓe ma ɓe ɗon botoro be maji on gi'ayi bo. Minon bo min ɗon nder ɓe deidei réseau man nafi YouTube nafi min création YouTube min ɗo ngaɗa vidéo ji himɓe ɗon dara ha min kewti wakkati monétise go chaine amin min monétise warti YouTube ɗo yoɓa min deidei min nasti réseau ji feere feere bo deidei min ɗo kollita himɓe banni min gaɗi ceede amin miɗo pila isin trompe to en dari nde min gaɗi Jeygol Placo TV ɗum ɗo yaha ha min lori min création feere be kutitirawo am Awal Moussa, to on ɗo dara bo ɗum min création man ɗo je hala marketing, min création man ɗo nder nga ɓuura asaweji ɗiɗi nga heɓi plus de 1000 abonné, nder nga waɗai ko asaweji ɗiɗi himɓe abonné chaine mai ɗo ko ɓurata himɓe ujunere. Min gettiri on be maka sosai, min seyorake be maka sosai. Ɗum to goɗɗo création ɗo yake feere goɗɗo ɗo ɗaɓɓita lebbi heɓa 1000 abonné ɗo heɓata ɗum, amma nde min création mai ɗo min matini on nda min création wa kesa jeeyi abonné, ɗuɗɓe nder moɗon jeeyi abonné waɗai ko asaweji ɗiɗi min keɓi ko ɓurata himɓe ujunere abonné. Min ɗo ngaɗa vidéo ji mai bo min dari ɗo pottana on ɗuɗɓe nder moɗon investisi deidei nder Petronpes, déjà woɓɓe nder moɗon puɗɗi waɗugo retrait ji mumen ɓe ɗo keɓa bénéfice ji maɓɓe. Yawwa ngam mi simman ɗo to on mari haaje ɓen yiɗɓe faamu ko larani hala Petronpes man ɗo ma bo hala marketing mai ɗo mbawa matugo min ɗo numéro ji ɗi min mbowi hokkugo ɗi hala marketing, min tammi deidei tindingo on to on mari haaje nastugo nder groupe man ɗo. En tammi on andi miɗon mari groupe ji ɗi WhatsApp, groupe ji qualité ɗiɗi, miɗon mari groupe hala marketing, miɗon mari groupe ji Jeygol Placo TV. Min gaɗi groupe hala marketing inscription ha groupe mai majum min gandata himɓe formation ko larani hala marketing des réseaux, inscription mai ɗo ɗum 2000 bo ɗiɗi goɗɗo yoɓata min gata ɗum. Jeygol Placo TV ko larani hala application ji bo ɗum 1000 francs, mi tammi on paami sakiraɓe. Yawwa to banni min gaɗi ɗum, to ɗo mari haaje matugo min numéro ji ɗi Jeygol Placo TV ma mi tammi on andi numéro ji man ɗo, deidei ɗi hala marketing bo on andi ɗi maranɓe haaje deidei ɓe gona nder fu mbawan matugo min gata ko en heɓa ɗum wallito en. Nden bo banta mi matinta on miɗo nodda sakiraɓe bandiraɓe meɗen fulɓe musamman derke'en musamman marɓe ande seɗɗa ko no famɗiri fu dow ko larani hala informatique ɗo hani en tiiɗa enen ma en mara deidei chaine ji feere feere banta mi matini on ha ɓawo bana chaine ko larani hala tutorial ɗo jotta ɓurna fu ɗum minon tan gatta ɗum ngal kote meɗen. Nyande min gaɗani to taskitake balle ɓawo ɗo ko watta a lewru ɗo min mbayli waɗugo vidéo ji mai ɗo ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ewna min noye a wayri on mbayli waɗugo vidéo ha Jeygol Placo TV. Téléphone am heɓi probléme mi mari haji application kaza, woɓɓe feere bolwana min keɓata message ji mai ɗi ɗuuɗa, message ji ha min tan yake feere message ji ko watta ujunere be hunde, warta mi wala wakkati de pondugo ɗi, woɓɓe feere ha ɓerna
to en gi to woduno woɓɓe feere gaɗaynoɓe singo min garta may ɗo to ɓe ɗaɓɓitigal amin ɓe keɓayi to ɓe ɗaɓɓitigal wane ɓe keɓan to ɓe keɓayigal muɗum bo to ɓe ɗaɓɓitigal goɗɗo bo keɓan en gi banta hawsa en ɗo en mbi na ɓe ɓuura en ɗuɗugo ba na ɓe ɓuura en margo dede ande kuje ɗo ma en mari enen ma marɓe ande ko larani hala informatique may bo to en mbi en tiiɗan en janngay ɗum en ɗaɓɓitay ɗum bo en anday ɗum to amma en ɗo ɗaayi ha majum ha ɓuuri sembe warti jotta kam yake feere to goɗɗo mari haje hunde sey to e majjini ceede muɗum deydey nden waɗa nde to hani en pinta dow majum sakiraɓe ngam may ɗo sey jaafoɗon na hanka garude en bolwani e nden bo mi wari miɗo wolwana on dow haala man ɗo e mi laari bo commentri ji ɗuɗɓe nder moɗon ɗo gaɗa commentri ji jotta may ɗo ha mi lorto mi larta commentri ji moɗon seɗɗa kadi nder deko man ɗo mi laari e ɗuɗɓe nder moɗon ɗo gaɗa commentri man tawi matini on commentri ji man ɗi ɗuuɗi mi fotayi mi wiya mi jangi ɗiɗi pat sakiraɓe yawa mojo Petit Mansour o windi assalamu aleykum jeygol Placo TV. Wa aleykum salam. Non Ali Diallo o windi a jarama Adamu Haruna an fo a yettama. Se Ali o windi assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah Aliyu. Non Abdoulaye Isa o windi bonsoir Adamu Haruna merci. Aboubacar Isa mi yettima. Non Adamu Yusufa o windi misani Adamu Haruna Allah ɓesdu khairu amin ya rabbi. Se Ali windi ok pas de souci. Non Adamu Musa o windi wa aleykum salam Adamu Haruna. Non sakiraɓe miɗo lara message ji moɗon nden Faisal Zobe e non Yaya Hamid non mojo ɗo Manu Sekuna Manu Seku non Awwal Mayine e non Julele affaire na indeji man feere kam se on jaafo sakiraɓe ɗe caɗɗe janngugo sey non Umaru Sanda miɗo laari message ji moɗon pat moɗon na sey to mi janggiɗi non Abdouraouf Abdouraouf non Ahmad Bashiru Adam message ji moɗon manita ɗiɗo ɗi ɗuuɗi sey non Adamu Tela non Manjo Aliyu non Abdul Karim Abdou Petit Abdou mi yettima ko ɗuuɗi mi laara commentri ji maɗa ko nde kala nde min gaɗi vidéo ji fuu aɗo waɗa commentri a waɗa like ko nandi be majum min ɗon getta on onon deydey waɗoɓe non may ɗo non Alaji Amadou Bari min gettima ko ɗuuɗi an fu min ɗon giya deydey commentri ji maɗa e ballal maɗa deydey nder kuuɗeji ɗi min gatta min ɗon gettirma be majum sosai sakkiraɓe ɗo mati noon deydey nder kuuɗeji ɗi min gatta may ɗo woodi yimɓe feere on lattiɓe hamɓe ɗo musamman yimɓe may ɗo ɓe ɗo ɓedda encourage ugo min ɗo min gatta may ɗo ɓe ɗon balla min bo gal koteji fuu deydey hani wallire fuu ɓe ɗon balla min yake feere ko min gaɗi ha min décourage ha kuuɗeji may ɗo ɓe ɗo ɓedda encourage ugo min ngam may ɗo min ɗon getta ɓe sosai musamman isin Alaji Amadou Bari en e non isin Abdou Petit en deydey sakiraɓe ma on ɗuɗɓe mi fota mi wiya mi limtiɗi on par moɗon non nda Aliyu Yauba a windi a jarama Adamu Haruna mi yettima sey Ouzairu Nana o windi respect hoore andal yettima ko ɗuuɗi ok hoore andal nam yettima ko ɗuuɗi Allah barkiɗin sey ɗon sakiraɓe meɗen Hamid on gen ɗo windi ha kuje ɗo mako deydey ɓen laroɓe commentri ji ɗo Pamral FM TV ɗum kanko mi wi on deydey inde makko Hamed ɗum mo lesdi Côte d'Ivoire o créé chaine mako hanko ma oɗo waɗa vidéo ji ko larani hala tutorial sinje min gatta may ɗo deydey sakiraɓe se en ballitomo en jaa en abon ha chaine mako inde chaine mako may ɗo Pamral FM TV yawa to on aboni ha chaine may ɗo deydey vidéo ji woɗɗi ɗo toon ko on keɓa yiɗi ha min on tan mi heɓa woɗi deydey ha chaine mako kanko fu ɗum vidéo ji ɗi o watta isin deydey je min gatta may ɗo non may ɗo ka fottaniyam sosai yiwo deydey dereke en isinamaɓe ɓe ɗo pamta deydey ko larani créugo chaine ji ha YouTube banni may deydey gal nastugo opportunité ji feere feere heɓa deydey ɗum walla ɓe banta mi mati noon isin opportunité ji on gatta réseau ji ɗo ɗi keƴƴi ɗi jogoma a suddana hoore maɗa asiri a waɗa deydey kala ko annduɗa hani gaɗa fu yawa réseau ji ɗo enen on goni pamanayi ɗi ma bo yimɓe feere ɗon jawana ɗi yawa nonnon miɗo yetton miɗo lara commentri ji moɗon Salahaddin Gajamena Gajama ewa Salahaddin to mi tammo kam Salahaddin chat Salahaddin mi yettima ko ɗuuɗi o windi hoore andal min ɗo rena ɗumejum Salahaddin on ɗo rena ɗumejum na mi famay bo ɗum Salahaddin seyni to a lori a famtitinimi deydey ko a wi on ɗo rena ɗo non Abdourahman Mal Alim o wi a yetta on yettama min gettima ko ɗuuɗi min fu se Souleymane Yaya o windi merci beaucoup mon frère de rien
sai Hodere TV. Hodere TV ɗo fu mi tan mi wonan ɗum chaine on ha YouTube. Hodere TV min gettima ko ɗuɗi sakirawo. Non sai goɗɗo ɗo inde kuje ɗo makko man YouTube ABB. O windi bonsoir, je suis en retard. Ya sakirawo waɗi en retard seɗɗa nananayi ko min gewtuno man na. ngam e ɗon wonanayi ko min gewti man fuu ɓawa to min timmini entré ɗo min tammi pibligo ɗum o wawan o lorto heɗito ɗum dedei diga arande ha yahu ragare kadin. Nonnon Hawwa Habiba o windi a yettama be andal je a ɓesdanta min. Ok, min on fu min getti on ko ɗuɗi min yetti on huuɗi on fonno ɓesdana min ande ka feere feere. Non Souleymane Abdoullahi windi bonsoir Souleymane Abdoullahi min gettima ko ɗuɗi. Non leader Mohammad Awal Musa kenan o windi mi hofnima Adamu Haruna. Awal Musa ɗum leader jo mawɗo on gueta Awal Musa ɗo. Awal Musa mo min kuɗata hala marketing ɗo ni dede ɓen ɗaɓɓitay ɓe opportunité ji feere feere fu ton ɗaɓɓiti Awal Musa o tammi on endukugo o tindina on ko larani hala opportunité ji réseau ji feere feere gaddanayi ɗi on ceede. Awal min gettima ko ɗuɗi. Non Isa Abdoullahi min gettima ko ɗuɗi an fuu a windaniyam be anglais be english ɗo ɗum ɓendanayam so ɗum ɓendanayam bo ɗum sakirawo wawan windangomi ko be français ko be fulfulde. to derrirawo Isa Abdoullahi a wawan lorgo windanami dede ko amari haji man ɗo to ɗum be fulfulde to ɗum be français. Yawwa awwal a wi mi wata téléphone am ha silencieux. Goga himɓeji ɗuɗɓe gadi ko ewnugo dede ko larani andira ɗe gatta man ɗo ɗuɗɓe gadi ko ewnugo ɗo dama ko larani kuje ɗo man ɗo min gettima ko ɗuɗi Awwal Musa. Nonnon Alhaji Amadou Bari a jam jotta kam ɗume jum woni solution. Bon solution kam dow ɗume dow ko larani hala WhatsApp man na. Bon solution kam na caka ɗiɗi ko a yerɗo ɓe dinga hosugo sirriji maɗa ko a yewtititta be himɓe ɓe gerɓana Facebook warta ɗo lara ko a yewtititta be himɓe e to a yiɗanan may ɗo bo ɗo ka tokki layi nden kam sai a egga dow WhatsApp yawwa mi tammi on paami sa egga acca naftirgo WhatsApp a hota ko dow signal en mbi ma bo dow Telegram. Yawwa to wodi kujeji maɗa bo himɓeji maɗa ɓe andi a yewtina kujeji ɗi sirri ɗe ɗi a yiɗata ɗi gurto sam ɗo. Yawwa a wawan wolwudugo be maɓɓe ha Telegram ma bo a signal bana Telegram en ɗo banta ɓe martino ɗum mbawa ɗum bolwa hunde feere privé a waɗa noma mi wiyata ɗum dede charge secret a yewtida be goɗɗo hanko mo gewtotoɗa ɗum man ɗo ni o fotai o wiya o waɗi ko capture écran majum o yerbani goɗɗo ko o wiya o hosi ɗum o yerbani goɗɗo ɗo on dede ko isin Telegram en ɗo be signal ɗo ɗi ɓurdi dede WhatsApp. mi tammi on pami sakiraɓe yawwa ɗo kam dede Alhaji Amadou Bari solution kam lutti dede ha moyjo fu hanko wawata suftango hoore mako to yi o wawan accugo hutinirgo WhatsApp mai o yiɗa ɓe partage a ko yewtitita ɓe himɓe ni o eggay huudugo ɓe WhatsApp man ɗo. Sai Abdourahmane Bakari o windi mi hofni Alhaji Adamu Haruna. Amin Allah jabo mi yettima ko ɗuɗi. Nonnon Amadou Altine mi tammi gonɗo lesdi France ha Berniwol Lyon mi tammi o windi bonsoir merci Amadou Altine mi yettima ko ɗuɗi no mbaɗon ton. Sai Abdourahmane Mal Alim o windi enoye tomi acci ɓe kam woda ko waɗatana noye tomi acci ɓe kam. Bon a ƴami to a acci ɓe ɗumejum mi famai to a acci hutinirgo ɓe WhatsApp man na manna to a acci ɓe dow ɗumejum. To acci hutinirgo ɓe WhatsApp kan na ɓe pota ɓe partage dede ko ɓe geta siriji maɗa man sakko ɓe partage naɗi dede Facebook man. Yawwa banni. Sai Awwal Maine o windi ok jonta kam ko WhatsApp toye funa. Yawwa ƴamol maɗa ɗum ƴamol tilingol Awwal Maine ƴami kala WhatsApp funa. ƴamol ɗo ɗum ƴamol ngol ɗuɗɓe ɗo ƴamto hatta be dede YouTuber e mawɓe fuu ngam ko waɗi ɓurna ɓe naftira ɓe WhatsApp messenger e WhatsApp business ɗo ɓurna ɓe gerɓaniɓe message ji man banta mi matini on min ɓe hoore am ɓe gerɓani message mai ha numéro am non kam mi hutinirta dede ka Nigeria ɗum numéro a kam mi hutinirta ha WhatsApp messenger ɓe gerɓani message man ɗo e mi accepti bo déjà amma dede numéro ji am ɗiɗi ɗi mi hutinirta ɗi Sénégal ɗo
ɗi mi hutinta ha ɗum gb whatsapp mi hutinta majji ɓe gerwanaya message ma ha jotta e to en gejjitayi bo whatsapp ɓe ɗon no avertisa en dedei naftirgo be whatsapp ji lattiɗi na ɗum whatsapp messenger ko ɗum whatsapp business ɓe ɗum mbiya en whatsapp ji mai ɗo ɗum whatsapp ji dedei lattiɗi banta ɗi piraterie ni na mi wiyata en ɓe gerdaki whatsapp ji man ɗo yawa isin yake feere whatsapp ji mai en geɗi ɗo bloka yake feere whatsapp ma bloka sey to a waɗini ko nandi be majum ni to ɓurna hutiniroɓe dedei be whatsapp ji man ɗo bo jotta ɓe gerbanaka message man e min fu ɓe gerbanaka message man e en andano ɗum tammi waɗugo en andini to a wakkati man waɗi ɓe gerbanama message man ko ɓe bloka numéro maɗa ko allahu alam mi fotami kon jawabu man ɗo e dedei youtubeur en mawɓe hamɓe ɓe hoore maɓɓe ɓe ɗo ƴamtira ɓe ɗo kokkindira débat ji dow haala man ɗo ɓe keɓai dedei jawabu majum yawwa wakkatire ɓe keɓi jawabu majum fu min tanni on matingol ngam may ɗo to a yiɗi accepta kam sey a yawa nden kam a sañƴa a hota dow whatsapp messenger ko dow business ɓe gerɓama message may a accepta ɓawa to a accepti to yiɗi ɓawa ɗon e go nden kam a lorto a hota dow whatsapp gb man ɗo amma ɗo kam min wi noon maɗo min waddida balle may ɗo mi anda to nde huwan yawwa mi tammi on pami sakiraɓe yawwa nonnoon abdou windi yawwa abdou petit o windi o faami abdoul karim abdou petit o wi o faami mi yettima sosai nonnoon ali o windi wiwi ok awwal ma ini a windi wi je vis donc a laari ɓe gerɓanima message man na malla mi anda ko malla wakkati komi hollay no kuje ɗo on a wi a laari sey nana ismail marwol o windi assalamu aleykum adamu haruna min gettima wallahi min fu mi yettima ko ɗuuɗi sey bachir mohamed min gettima an fuu sey nonnoon ahmed ibrahim good afternoon min gettima non isa abdoullahi english ɗo mi wala fama ɗum boɗɗum banta mi matimma bon mi anda jotta kam dede ƴamol maɗa man a wawan ƴamugo mi ɓawo ɗon to yiɗi ɓe a wawan a matami ha dow numéro am ka whatsapp mi tan mi andi numéro am ka whatsapp to ɗum ko larani ala whatsapp ma numéro man hanka woni plus 221 70 696 61 64 ami ɗon fuɗɗita numéro man mi tan mi aɗa taski hosugo ka plus 230 sorry ngaɗi muñal plus 221 miɗi wigo plus 221 no indicatif sénégal c'est 70 696 61 64 a wawan ƴamtago mi hatton mi jaabuma ngam mi famayde ɗiɓa windi ɓe anglais man ma bo mi wi'a winda ɓe français ko ɓe fulfulde c'est Ousmane Bouba windi très bien bravo Adamou min gettima c'est Bachir wawala o windi bonsoir Adamou Haruna merci c'est nonnon Salif Gesner min gettima ko ɗuuɗi sey ɓingel Youssouf min gettima ko ɗuuɗi Youssouf nonnon Ali min gettima Dawda Oumar an fo a yettama nonnon Noura Mayga o windi min gettima sosai derɗirawo an fu min gettima nonnon Ousmane Oumarou o windi min gettiga Marwa Cameroun mi yettima ko ɗuuɗi yimɓe lesdi Marwa lalle mi yelake kala mo windaniyam ko commentaire muɗum fu mi fama de diga wuro toye o woni ma bo diga lesdi toye sakiraɓe nonnon Nana Ismail c'est Bachir Mohamed min gettima an fu ko ɗuuɗi miɗo larani commentaire ji moɗon sakiraɓe Abba Oumar min gettima ko ɗuuɗi nonnon sakiraɓeji ɗuɗɓe ni daɓɓe ɗo Mouhamad Mouktar Saydou Pullo Yaya Hamid Saydou Hamid min gettima ko ɗuuɗi ok Saydou mi fami a wino mi warta deydey téléphone am ɗo ha deydey dow mode jeemode ni ha banque mi holla on ɗum ɓalwa bon ɗum ɗo ɓalwi man bo banni man ni ɗum ɗo ɓalwi man banta laari téléphone may banta nga ɗo ɓalwi banni man mi hollirno on mais ɗum ɗo waɗi flou yawa mais giɗɗo lartago ɗum fuu lorto ha deydey vidéo ngol min ganno deydey ko salino mi tammi to on lortake hatton on giyan vidéo may ɗo deydey ngol min ganno ko salino sakiraɓe yawa nonnoon message ji moɗon ni miɗo laara ɗi Hamza Amadou windi lenon de cette application woodi Hamza application je toye gotel bolwanta malla application kesum je min mbi goɗɗo wawan naftirgo ɗo application ma inde magel signal hami holle inde magel ko a laare ko a wawan ndigo inde mai ɗo nde wangante
inde wande wanga sakiraɓe mi tammi to ndaari bon be téléphone am je mi jogi ɗo ha mi waɗa noon commentary les man to yiɗi on ndaara inde ma ɗo windi on ndaaray inde ay windi signal ngam mi tami ɗuɓɓe fama inde application may ɗo. yawwa on giyan mi windi kuje ɗo man ɗo windi signal, on giyan inde kuje ɗo man Adnan Ben Haroun, mi waɗani on commentary man les ɗon on tammi laarugo ɗum ɗo windi signal inde application man. yawwa non message moɗon da Ali Mohammed o windi wallahi sahih kalamuka. ok min yetti ko ɗuɗi Aliyu, mi tan miɗo wolwa komi larani komi wolwi ala enen fulɓe hana en sakito hanen kaftano kujeji men heɓa enen bo ta en sakito en jaa yeeso wona kala ha ɗum yeehi fuu enen bo en ɗon hatton may ɗo ta wona kala ko ɗumejum fu seni en ɗaɓɓita ɓe gaɗana en, hani enen ma en gona en gaɗanaɓe koye meɗen ha woɓɓe feere ɗaɓɓitira en gaɗana en ɓe ta wona ko nde enen kam en ɗo sakiti kala ko sargi en fu seni en ɗaɓɓitira ɗum ngal feere. yawwa ettama ko ɗuɗi yaya Hamid ok a wi mi hofnani abdou a wi mi hofnani ɗo mi heftayi abdou mo mbiyata mi hofnani may to min gettima ko ɗuɗi kadi se nenne hannatu min gettima ko ɗuɗi a windi merci mon grand merci mi gettima ko ɗuɗi an fuu. se Ahmed Ibrahim o windi thank you very much min gettima ko ɗuɗi an fuu. Ahmed Ibrahim pardon Ahmed Ibrahim. yawwa amma woodi mo mi hakkiti ɓawo ɗo ɗiɗi ko larani e jengol Placo TV mi wayri matugo mo Ahmad grand Ali Amad grand Ali Amad mo bertoa mi wayri matugo mo se jotta mi numti habaru mako mi wayri matugo mo wane kala nden gaɗayno entré ɗo pat oɗon no yaldira miɗon no lara commentary ji mako mi wayri mo yawwa mi anda to oɗo nana en jotta ɗo ma bo deydey sakkiraɓe ɗon ɓe mi laari de ɓe bertoa anduɓe mo ngam may ɗo miɗo ƴama on habaru mako miɗo hofna mo bo e grand Ali Amad hanko fo ɗon nder deydey ɓen ɓeddan ɓe encourage gomin e ko larani kuuɗe ɗe min kuwata nonnoon Ousmanu min gettima fo ko ɗuuɗi Awwal Mayine min gettima Awwal Mayine Aboubacar Yaya min gettima an fou nonnoon Ousmane Hamid min gettima an fou sakiraɓe commentary ji moɗo mani min ɗon ndaara commentary ji may ɗo ɗiɗo ɗuuɗi. Halilu Ibrahim min gettima. Hafiz Abdallah o windi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Hafiz. sey Manu Sule o windi assalam Adam Haroun wa aleykum salam. sakiraɓe se jafoɗo message ji deydey commentary ji man ɗo ɗi ɗuuɗi to mi wi mi janggay ɗiɗi par maji ɗum hosaen wakkati ɗuɗɗum mi laari message on Souleymane Bouba Farouk Ahmed o windi Farouk Ahmed o windi thank you Ibrahim Sidibe Ghana Kumasi. ok Ibrahim Sidibe gonɗo ha Ghana ha wuro wiyetengo Kumasi min gettima ko ɗuuɗi min getti yimɓe Ghana min kofni on pat moɗon ɓe Ghana nonnoon oɗo ɗo Awal Mayine a windi min kam mi yiɗi famugo WhatsApp kam ko je toyna. yawwa bon a wi a yiɗi famugo an kam WhatsApp kam ko je toyna kanjum mi jaabino ha jamol takkitingol mi wima en andi WhatsApp ji luttuɗi gb WhatsApp yo WhatsApp kanji nane ma ɓeɗo évita ɓeɗo haɗa en ɓeɗo hokka en shawari hutinirgo be maji ɗum WhatsApp ji ɗi marɗi probléme min fota mi jaaboma ɗo ƴamol may jotta ɗo hangol sey to mi ɓeddi waɗugo renseignement dow haala man ɗo ni. yawwa amma WhatsApp kana en andi ɗum WhatsApp on bo ɓe matini ɓe mbi ɓe tan mi bloqueugo deydey kala ɓe acceptaki condition mai fo en anda to ɓe tan mi yeɓugo message mai hatton. amma WhatsApp ka WhatsApp fou nde watawa ɓe mbi WhatsApp ɓe ittitinayi sey WhatsApp wanewa tan be wanewa mi tami a faami. sey Ba Moubarak o windi bonsoir min gettima ko ɗuuɗi nonnoon Isa Abdoullah windi ok Isa Abdoulaye mi yettima ko ɗuuɗi an fo mi yettima ko ɗuuɗi Isa Abdoulaye. sey Aminou Mohamed o windi Allah sey ne mi yettima ko ɗuuɗi Aminou Mohamed. sey nonnoon Moudou Abdou o windi assalamu aleykum Adamu Haruna. wa aleykum salam. sey Alhaji Ibrahim o windi très bien mon frère comment vas-tu? je vais bien alhamdulillah. sey Jibril min kofnima.
sey Jibo Jibrila min gettima. Sey Adamou Hamidou o windi merci beaucoup Adamou, pas de problème min gettima. Sey Mohamed Faisal o windi merci beaucoup Adamou Haruna, Allah walle amin. Sey Faisal Zebe, yawwa sey Faisal sa waɗa muñal inde maɗa miɗo wofa innugo nde. O windi jonta to mi mari haaje créyugo kam no mi watta to mi mari haaje. Mi famay. A wi to mari haaje créyugo chat kam no a watta, mi famay. A créa chat Faisal Zabe, mi famay message maman bo ɗum. A wi to mari haaje créyugo chat kam no a watta, sey a loro a famtina miƴamol maɗa man. Sey Modi sey MHD Modi o windi min yetti sosai jagorɗo, min gettima ko ɗum yan fof. Sey Yaya Souley o windi bonsoir. Sey Ilasa TV o windi bonsoir, min gettima. Sey Awal Maine Useni mi yiɗi réponse. Awal Maine a wi Useni a mari haaje réponse. Bon mi anda, mi tan mi salake no ƴamol maɗa may ɗo, mi lori mi ƴamtima ton bo. Yawwa mi tammiri ko a ƴami ha kala warta fu ɗum ɗo huwana. Yawwa mi tammi a fami jawabuje mi jaabima man. Sey Ahmed o windi thank you very much Adam, min gettima ko ɗuri an fu. Sey Moudou Abdou an fu min gettima. Sey Goska Ali o windi Allah yaru kuuɗe mon yeeso yeeso amin ya rabbi. Sey Mohamed Bashir, sey Abdourahman Mal Alim an fu min gettima. Sey Adamou Moussa min gettima. Sey Manu Souley an fu min gettima. Non yawwa derram Ahmed Alimna Ahmed mojo yawwa Amadou Liman. Yawwa Amadou Liman de jamol maɗa ɗum jamol tilimol ko larani haala. A wi e noy to a wala Facebook kam ɓe connectata ɗum na. Yawwa ɗo ma ɗum dedi haala kam ɓe golli to ton ɗo woɓɓe feere yahiri dow, miɗo matina wala labka ha dow hatton man dow ka kam wiyete man ɗo dedei nder YouTube ɗen feere goɗɗo feere no yahiri o wi toni ha wala Facebook ha dow téléphone maɗa ɗum WhatsApp tan naftirta ɗo, to ɓe ngala lawol ngol ɓe kosata ɓe partage donné maɗa man ɗo ha dow ha Facebook may ɗo. Facebook wala lawol ngol heɓirta dey information ji maɗa. Nanema sey to aɗo mari Facebook e WhatsApp ha dow téléphone maɗa man, nden ɓe partage information maɗa. Amma ɗo ɗum youtuberjo feere on wi ka ɗum youtuberjo bo deyde andaɗo. Bon wona e ɗum hammi may on martini ka, kanjum waɗi mi martinirma banni. Sey Umaru Sanda kadi no windi min yettima be tindinoje banni min gettima an fof ko ɗuɗi. Oɗo ɗo windi Moussa Yaya Adamou Haruna ko je be WhatsApp funa banni na. Yawwa jamol maɗa mi tammi mi jaabingol ko sali dow ha jamol ngol oɗo ɗo Mayine ƴami Awwal Mayine, mi tammi a fami. Sey Ibrahima Amidou o windi daga Marwa Cameroun. Machallah yimɓe Marwa min getti on. No yimɓe gawdere kam, yimɓe gawdere min matayi on, yimɓe bertuwa kolaki ko mi andi yimɓe gawdere man ɗo hatton fu miɗo reni komi tiyimoɗo mi pama moe pat e nokkure nde woni. Non sey Jibo Jibrila. Sey Ali Mohamed yawwa fami inde man signal banni man ni. Yawwa nda inde man bana mi windanma ɗon Ali Mohammed a yiyan inde man ɗo banta mi windanma inde dede application man ɗo. Yawwa bani sakiraɓe se on jaafo message ji moɗon may on ɗo ɗuɗi ni. Noura Mayga Alhaji Bouba Malik e o windi salam comment vas-tu, je vais bien alhamdulillah. Sey Oumar Sahabi o windi machallah Adamou Haruna Allah ɓesdu andal amin. Sey Amadou o windi min yettima Adamou Haruna an fu min gettima. Sey Yaouba Husseini o windi machallah signal kam je ɗume signal ɗum application banta andi WhatsApp ɗo ni ko Telegram ɗo ɗum lawol ngol a tokkata yewtida be yimɓe ba andira WhatsApp ɗo ni banni signal bo woni kanjum bo mi tammi waɗa gotindinoje majum ha nder wakkatiji kusi ɗiɗɗi.
sai bilal o windi machallah, sai Musa Ba min gettima, sai Boubakari Haruna o windi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adam Haruna alaikum salam warahmatullah. Sai Abdul Karim Abdou Peti o windi merci beaucoup Adam, merci min gettima. Sai Yaya Hamid min gettima an fuko ɗuuɗi. Awindi il voulait écrire. Ok, Yaya awindi il voulait écrire mi famai o marno haji windugo ɗumejum. Sai Awal Yahuba o windi min yettima masin daga Baturi. Ok, Baturi kam miɗon mi lesdi este Bertois min gettima ko ɗuɗi. Sai Nana Ismaila o windi toye Sale Hassan kam min wayri mo o jamo na. Nana Ismail min gettima ko ɗuɗi. Sale Hassan o jamo o waɗi jahangal. Sale Hassan o ɗo tawi lesdi Nigeria, waɗo ha Lagos lesdi Nigeria. Sale Hassan yawwa banni mi matin dede ko salino fu. Sale Hassan oɗo Nigeria kanjum on ɓayri matugo mum, amma oɗon o jamo wala hunde feere, yawwa banni. Sai Hammadou Jibrilla o windi très cool. Sai Faisal o windi to mi mari haaje créyugo chaine kam no mi watta. Ok Faisal, bon ko larani créyugo haala chaine YouTube ɗo, mi anda a yiɗa créé chaine YouTube banta yisinde mi matinde lastoto sai ɓe to a cikini charliji maɓɓe ɓe joɓetena ɓe nandi charli YouTube. To a créé chaine ɗo sai a mara 1000 abonnés et 4000 heures de views. To a heɓi ɗum ɗo a heɓɓini charli deɗe ɗi ɓe puɗɗata yoɓugo ma. Amma hedde a créa man ɗo sai a créa dow lawol lamgol, na a nasta nder application YouTube non a créa content noon a dinga piɓɓigo kuje tan mo a créi dow lawol lamgol non. Ɓeɗo ɗaɓɓita code postal e PO box. E nden bo pays ji ha Afrique ɗo ɗum pays ji 14 on tan signi partenariat be YouTube deɗe ɗi YouTube wawata yoɓugo. Nder pays ji man ni pays meɗen Cameroun wala nder, lesdi men Cameroun wala nder, Chad wala nder, Centrafrique wala nder, e Gabon e ko nandi be majum. Pays ji man mi limtana en seɗɗa nder maji ɗon lesdi Afrique du Sud, lesdi Ghana, lesdi Kenya, lesdi Nigeria, lesdi Sénégal, lesdi Maroc, e lesdi Algérie, Tunisie e Égypte e ko nandi be maji. Lesdi man kanje 14 ni bante mi matini en. Amma non may ɗo wi'ayi keyo to a wona nder lesɗe ɗe ma a fotaya a naftira be YouTube hayoɓe ɓenen mo ɗo jama ɗo découragé dow haala man. To ɓe nani Cameroun wala signay partenariat be YouTube yoɓataɓe ɗo ɓe feere ɗo découragé gal ton may. Miɗo martina on min mi ɓingel lesdi Cameroun e bo on gi mi créé chaine am dede YouTube man warti ɗo yoɓami jotta. Miɗo martina to aɗo mari dede relaction no a waɗirta be pays ji ɗi man takkiɗi. Misal wona Nigéria ɗo a wawan a créa bire Nigéria sai a ɗaɓɓita PO box maɓɓe be code postal maɓɓe, a ɗaɓɓitani dede relation ton man a heɓa code man a créera dow maje. E ñande a monétise chaine maɗa a waɗi vérify majum bo ɓe gerɓante code ha dede post office ton mayɗo sai heɓa dede mo jaɓantama, yawwa. Amma dede on marɗo haji créugo chaine man fu to matotiri ɓe yam mi tammi hollugo ɗum laabiji man ɗo, to ka salanayi ɗum bo mi wawan mi waɗana ɗum to gurla mayɗo en mbawi matotiren narren no a yoɓatami mi créama chaine may, yawwa. Ngam sakiraɓe feere yake feere to ɓe matimi dow kuuɗeji feere to mi wiɓe yawwa ngam to sai en narra a yoɓami hedde mi woni kugal ma sai ɓe mbiya haɓa andu Adamu Haruna bana kaza kam bo sai to mi yoɓi mana o banni man ni sakirawo kuuɗeji ma yanɗiɗi ko yahay kala ko goɗɗo watta fu bo wakkati ma on ɗo wonna. E nden bo kugal ngal waɗa man fu ɗum connexion ɗon dede majjinta ko nandi be majum ni. To a wi kala ko marra haja fu bo sai mi huwane ɗum mere ujuneji ba maɗa ɗon ɗaɓɓitomi mi huwana ɓe mere banni ɓe ɗo en andi ka huɗata banni ɓe ɗo dole an bo sai a lara hunde feere de min bo mi heɓa mi waɗanma so gurla man ɗo dede PO box a ɗaɓɓitita be code postal may goɗɗo ma warta jaɓanma ɗum ha Nigéria man ma sai to a yoɓi ɗum, yawwa. To ɗum banni amman to a mari haje créugo chaine man ɗo a wawan matotirgo be am mi tindima. To aɗa mari relation be Nigéria aɗa mari himɓe je mbawata suglanma ɗum ngal ton may ɓe suglante ɗum. To a wala bo miɗo mari himɓeji har ton to ɗum ngal Nigéria en mbiyen créiran, to ɗum ngal Sénégal ça dépend ha en mbiyen ngaran fu en mbawan waɗugo ɗum sakirawo. Mi tammi on paami. Non sakiraɓe message ji moɗon kam mi laari ha jottani ɗo ɗuuɗi. Ok, Awal Mayine a windi a wi a faami jonta kam min yettima ko ɗuuɗi. A wi daga Mayine lesdi Ngawdere, machallah mi yettima ko ɗuuɗi. Ɗon Mayine kam e tawi ha lesdi Ngawdere e Mayine ɗo mi tammi won Mayine feere fu ni gal lesdi Nigéria mi tammino hunde mai ɗum ɗo sargami. Ngawdere bo lesdi Ngawdere kam Mayine kam gal département to wonirta useni, machallah mi yettima ko ɗuuɗi. Sai Adamu Garba Amadou o windi merci, nonnon Hammadou Jibi o windi Adamu Haruna a yettama min Yousufa
boɗaɗo Yusufa boɗaɗo min gettima ko ɗuuɗi. Sey non oɗo Abdourahmane windi Abdourahmane Mal Ali daga Tuboro Mayo Ray Nord Cameroun, machallah min gettima ko ɗuuɗi yimɓe lesdi Mayo Ray. Non Ali Mohammed a windi to Ali Mohammed anduɗo bo ha jotta mi famai Ali Mohammed mi tammi an bo aɗo France na kam banni. Non Yaya Hamid o windi Yaya Hamid o windi chain ok amari haji créugo chain na to amari haji créugo chain na yawa mi tammi ko larani hala créugo chain may ɗo mi wolwi hala may ɗo jotta mi tammi a fami deidei ɗum nettaki ɗum jawabu jamol maɗa yawa. Ok Ali Mohammed a windi non pade gratuite mi anda dow haala ɗume a wolwanta ko ko larani haala kuugal may ɗo to goɗɗo mari haji créanego ya banni andi to kala ko goɗɗo wi wonte fu to wi gratuite kam ka saɗan seɗɗa yawwa banni to banni man sakiraɓe. Sey Bilal Bello windi Adamu Haruna miɗo mari ƴamol am bisimilla Bilal Allah ni waɗa miɗo andi ƴamol ngol ƴamata man ɗo miɗo mari jawabu magol miɗo heɗiti ƴamol maɗa. Sey Jibrila o windi ok ça va. Sey Bashiru o windi min getti daga Danfili Cameroun. Bashiru Muhammad daga lesdi Danfili gal ngawdal mi yettima ko ɗuuɗi mi meeɗi yahugo Danfili tokki diga tibade Danfili ha mi yehi ngawdal mi yettima ko ɗuuɗi mi hofniɓe Danfili fuu. Non Ali Mohammed o windi wi France Paris ok Ali Mohammed aɗo ha Paris ha lesdi France ta machallah min gettima ko ɗuuɗi min ɗon dara commentary ji maɗa an fu ko nde min gaɗi vidéo fu min ɗon dara commentary ji maɗa min ɗon gettira be maka deidei simoɗo on ɗon ballito sosai be on ɗon dayi man fu on ɗon supporti on ɗon nder ɓurduɓe larugo vidéo ji amin fu on acca deidei vidéo ji feere ɗi golleji feere deidei ɓurɗi ɗi amin ma on ɗon gara on ɗon dara be ji amin may ɗo on ɗon mana bo wallahi min ɗon gettira on be maka sosai simoɗon chaɗɗum seɗɗa. Non Aboubacar Yaya o windi a yettama Adamu Yaya daga Ngawdere machallah min Ngawdere min getti on ko ɗuuɗi. Sey Ahmadou Souleymane o windi Adamu Haruna a yettama Jur Allah walle moi je suis à Marwa Cameroun je m'appelle Ahmadou Souleymane machallah min gettima ko ɗuuɗi aɗo ha lesdi Marwa malalle hande kam yimɓe Marwa ɗuɗɓe ɗon gondi be meɗen min getti on ko ɗuuɗi yimɓe diyamare Marwa mi meeɗay warugo Marwa ñande Allah waddiyam Cameroun fu to Allah mum yerdi mi tammi warugo Marwa mi yi'a deidei Marwa diyamare mi meeɗay warugo Marwa ɗuɗɓe nder moɗo ɗo mbiyami invitanmi ñande mi wari Cameroun to Allah mum yerdi to mi wari Cameroun mi tammi warugo lesdi Marwa. Ibrahim Hamid o windi Adamu Haruna di courage merci Ibrahim min gettima jur mi tammi on dari ha mi wulwini mi jooɗi ɗo ha mi ŋooɗi en bolli ko watta 1h33 minutes jotta kay en gewti ɗuuɗi ɗum hoosi wakkati sakiraɓe. Non Ali Ben Pro o windi merci beaucoup mon frère de rien. Saydou Pullo o windi Saydou Pullo daga Mayganga min yettima Adamu Haruna min ma mi yettima ko ɗuuɗi Allah ni barkiɗin Saydou Pullo diga Mayganga. Non Umar Sahabi o windi Umar Sahabi Algérie merci ok Umar aɗo ha lesdi Algérie na machallah min gettima ko ɗuuɗi min kofni deidei yimɓe taweteɓe Algérie fu min kofni on min getti on ko ɗuuɗi sakiraɓe. ok Umaru Hammadou o windi on jarama be hirde welde grand Adamu daga Abongbang ok daga Abongbang nder lesdi Estena ha Cameroun machallah min gettima ko ɗuuɗi min gettima ha Abongbang min gettima ko ɗuuɗi min kofni yimɓe Abongbang fuu. Nanon Yaya Faisal o windi bonsoir monsieur Adamu Haruna comment vas-tu je m'appelle Faisal Yaya je suis à Douala 5e Buna Musaji Allah wallu machallah min gettima ko ɗuuɗi Yaya Faisal aɗon ha deidei Douala ha Buna Musaji machallah min gettima ko ɗuuɗi min kofni yimɓe Douala fuu. Yawwa Awwal Mayni a windi arrondissement de Ñambaka
Oke, ho nyambaka hosere nyambaka miɗo nana inde nyambaka ɗo mi meeɗai yahugo mi anda to ɗum heddi. Andagal am ha Ngawdere to mi ummiri gal Yaounde mi tokkiri bertuwa mai ganga Garwa Mbulay. Yawwa Garwa Mbulay mi tan mi artata kadin sai mai ganga sai Ngawdere Salo Garwa nasira Nigeria. Yawwa nyambaka ɗo miɗo nana inde. Sai mai ganga dillira Ngawdal. On gittama sakiraɓe. Nonnon sai moye feere sai Abdul Kadiri windi merci min gitti sai Faisal windi daga Douala amma ɓingel mi ɓingel bon a ɓingel toyna mi famai ok ma bo a ɓingel toyna kam mi famai a windi daga Douala amma bo a ɓingel mi famai ɓingel toyna. Ok sai Bilal o windi ok Adamu Haruna min gettima sai Ibrahim Hamidou o windi les réseaux dérangent trop Adamu Haruna dans la région de l'extrême nord ayi ha région extrême nord réseau ɗo dama wanena ɓe yake feere kam réseau ji man sai ɓe hakkilo ha feere kam himɓeji ɗuɗɓe ɗo mbayanomi deydey réseau ji man ha Cameroun to Allah ni wo'itinɗi kadi sai moɗo Mawɗo Abdou o windi ok sai Manu Sule o windi yimɓe Yaounde yetti machallah yimɓe lesdi Yaounde min getti on ko ɗuuɗi minon bo ok Faisal Marwana machallah min paami ɗo ha Douala ma ɓingel lesdi Marwa min gettima ko ɗuuɗi yimɓe lesdi Marwa. Sai Abdul Karim Abdul Petit o windi ko waɗi on gatta en direct sai fu Adamu Haruna ok a ƴami ko waɗi min gatta en direct ko nde funa Abdul Karim Abdul Petit bon en direct mai ɗo yake feere ɗum ɗo hosa wakkati ɗum saɗi seɗɗa bo deydey waɗugo en direct mai ɗum ɗo saɗi seɗɗa e onon man bo to min mbi ko nde min gaɗa en direct ɗon hakkilay ka somnay on kanjum watta min kosa wakkati seɗɗa ɓawo balɗe to faɓɓi sosai min gaɗa en direct amman to no mari haje bo min tokkay wannugo on en direct mai ɗo min dinga jabago message ji moɗon en ma totira en giiɗa en direct on ɗon giyami miɗo yiya onon bo miɗo yiya commentary ji moɗon non mayna ɗum belɗum miɗo fottana ɗuɓɓe nder moɗon bo yawwa min bo kada fottanayam miɗo yettira on be maka. Ok Yaya Faisal o windi pourquoi monsieur Haroun vous ne publiez plus la vidéo sur YouTube. Min accitai publigo vidéo ji ha YouTube bo min accitai wato min koyti noon wato sakiraɓe sungurlaji meɗi ɗuɗam min kanjum waɗi wallahi ɗum ɗuɗam min jotta en andi en plus de 7000 abonnés ha chaine jeygol Plago TV YouTube ha hala marketing bo ɗon nder dande 2000 abonnés nda groupe ji WhatsApp himɓeji man ɓe ɗuuɗi e message ji to daskitake ɓawo ɗo bo min ɗon no sugli deydey be ko larani sungurla hala marketing deydey ɓen marɓe haje waɗugo ɓe majum en ha Petrompe ha Crowd One ha Shimol e ko nandi be majum gal toon min suglorino e nden nda école miɗo matina min jahan école e ko nandi be majum ni en kam warti ɗum ɗuuɗi wakkati man ɗo warti ɗum famɗi ha min keɓa min gaɗa vidéo ji man banta noon no wowano may ɗo ɗum ɗo saɗana min nden bo min gonda e babal gotel banta giyo toon ko larani jeygol Plago TV ma o nandi be Salih Hassan mi wudata kugal may ɗo Salih Hassan oɗo tawi ha Lagos lesdi Nigéria min bo miɗo tawi ha lesdi Sénégal e ko larani hala marketing bo miɗo huuda ɗum ɓe Awal Moussa ɗo tawi ha lesdi Cameroun bo miɗo tawi ha deydey Sénégal on gi ɗum ɗo dayidiri Salih ma ɗo Nigéria Awal ɗo Cameroun bo miɗo Sénégal to an kam ko hawri waɗi vidéo ji man ma ɗum hunde on deydey sande seɗɗa to kanjum waɗi amma min tammi ni lortowago fuɗɗutugo waɗugo vidéo ji man ɗo banta mbowno ɗon to Allah mum yardi sakiraɓe kanjum waɗi min mbi on to wodi waɗaynoɓe vidéo ji tindeji sinji amin man ɗo ko min gaɗayi deydey on kattatako bo ɗum wonan deydey woɓɓe feere waɗoɓe sai a tawa deydey remplaci deydey babal amin may kanjum miɗo yewna sakiraɓe kabde deydey naste réseau ji ɗo heɓa enen bo en keɓa en évoluer gal toon na to a yi a wala deydey basira ko a wala deydey informatique ko ngandi je waɗugo sin kujeji ko larani hala téléphone ji ɗo kala ko annduɗa mbiɗa a waɗan fuu bana en mbi YouTube ɗo kala ko waɗa ɓiɗi ton fuu to a tela ñotowo to a nasti nder YouTube ɗo a tawan lattiɗo tela be wolde to ɗum chinois to ɗum wolde deydey indien re to ɗum français to ɗum anglais oɗo holla himɓe ko larani no ɗum ñotirta oɗo jaɓa ceede mako ha YouTube ɗo yoɓamo e ɗum deydey to ɗum on laɓowo an deydey aɗa waɗi salon de coiffure aɗa laɓa himɓe to aɗa ɓiiti ha YouTube ɗo a tawan deydey maɗa ɗum ɗo tindina ɓe wolde feerere ko français ko anglais ko arabe ko espagnol etc
to a lattake anndo ɗo deydey ko ɗum misin rewɓe waɗoɓe deydey kuje ko larani hala make up pawneji ɗo a tawan deydey ujuneje ɗo ngaɗa ɗum deydey ha youtube be bolliji maɓɓe. to a lattake a modibbo a gasotoɗo a tawan modiɓɓe ujuneje diga be an arabe an français an anglais an espagnol ko lutti bolleji luttiɗi ɓe pat maɓɓe ɗo ngaɗa hawsare ha nigéria ɗo tan ma laaru. to a lattake an a bo'inojo téléphone ji a tawan ɓen holloɓe deydey no bo'inirta téléphone ji yimɓe bo ɗo siiwa ɗo laara deydey youtube ɗo yoɓa en. to a bo'inowo motaji deydey aɗa mari no wiyata ɗum garage ko motoji e ko nandi be majum kala ko andi a watta fu duniyaru ɗo jotta ko ɗume fu ɓurna foti en ligne amma enen en ɗon giɓi kujeji mai ɗo yeeso bo enen tammi torrugo sey warta en cahitake ha kujeji man ɗo. to kala ko a watta fu diga joni habdu fondu nastingo ɗum ha nder deydey internet ha deydey réseau sociaux ji man ɗo. wakkati ɗum waroyo ɗum wari nafugo may si a tawa an fu aɗo nder ɓe ɗum nafata sakko ma déjà ɗum ɗo nafa ɗuɗɓe jotta ɗuɗɓe diskiri be réseau ji man tan matinta on yawa on marɗo haaju fu wawa nastugo ça dépend de je nastirta bo ɗum wonani bo ɗum dole bana chaine amin gamin créé hala marketing ton jeyi on dari haɓe waɗa bawol ma bo mi à propos ɗo min wi on minon kam chaine amin ɗo min créuga on min gi e ɗum nafa min nasti deydey nder réseau ji may ɗo min ɗo keɓa e min matini on bo deydey marɗo haaju fu minon kam sa ala min gaɗa vidéo ji min tindina on marɗo haaje nastugo fu nasta to nasti ɗo heɓa bo hoore muɗum heɓata min mbiya to heɓi hokkamin hoore muɗum heɓanta heɓa enen bo en développe sosai amma to en mbi goto mi wi mi yiɗi min mi dinga heɓugo min tan feere am ɗo no mi heɓiri feere am fu mi fotani mi waɗani deydey himɓeji may luttuɓe e noy to min miɗo heɓa mi noddiɓe hamɓe ma ɓe gari ɓeɗo keɓa ɗo mari ɗo heɓa to ɗum hawri ko woni woɓɓe ɓe ngala ɗum wi ɗum waɗanaɓe sey a tawa ɗum walli ɗum yaari enen pad yeeso kanjum waɗi deydey yimɓe nasara no ɓe ɓuri en hamɓe to goɗɗo heɓi no famɗiri fu a tawa o dasoyimo mako ɓeɗo keɓa amma enen je meɗen feere to goɗɗo heɓi ɗo ɗo haɓana waɗugo deydey mahol tawoɓe feere bo ngara keɓa bon min créé chaine man ɗo min matini on gena avertissement ji deydey je min ngari min kolli en wona ɗum deydey obligé ko hunde feere minon kam tan juste min ɗo kokka yimɓe conseil ji nda réseau ji ɗiɗo to a nafti ɗi nafete ɗum réseau ji labɗi lattiɗi ɗi ngala zamba ha majji min ngaɗi formation dow majum kanjum waɗi min ngari min ɗo kolla en deydey ko Allah andiri min dow majum e ko min anda bo to ñamimi minon bo min ɓedda ƴamugo deydey wonɓe yeeso amin ɓe mbiya min minon bo min pamtina on yawwa to ɗum nder non mai tan heɓa en ballidira wona ɗum dole keyo dole sey goɗɗo nasiragal ko te amin to aɗo mari gal a andiri bo a wawa nasiragal ton ɗo kam fu minon kam min ngari miɗo tinna yimɓe deydey ɓen ɓe anda himbana peton peɗoɓe ɓe min gaɗanta paiement ɓe ngala deydey no ɓe ngara paiement may kanjum waɗi ɓe anda lawol ngol ɓe tokkata bo ɓe feere nanta ko français to ɗum wi ɗum accideɓe ɓe deydey lidére haɓe yata ɓe coda dollar en bitcoin ɓe ngara ɓe gaɗana koye maɓɓe paiement ni ɗum saloran ɓe yawwa to nde min ngari miɗo tindina ɗum ɓe wolde meɗen ɓe fulfulde on gi deydey ɗuɗɓe ɗon nasta lattiɓe hawsa en bo ɗo tindina ɗum ɓe hawsare mum en lattiɓe swahili en ɓeɗo tindina ɗum ɓe swahili olof ɓeɗo tindina enen fulɓe ɗo fulfulde ɗo hayɗon ɓurdi wolweego ɗuɗugo ha afrique ɗo en ɓuri ko e fulɓe ɗo ɓe ɓuri kotta 50 millions d'habitants ha nder lesɗe afrique ɗo to amma enen meɗo en gaɗi banta en ɗon nder ɓurduɓe sakitago on giya en haala meɗo kaɗo suna mi wane kaɗo suna ɗuɓɓe nder meɗen bo sey enen mai bo to en ummake en mbiyen ballay to en ndeni en mbi sey to mawɓe gaɗani en sey to gomnati waɗani en ko mawɓe marɓe ɓe guiyeten ɗo ɓe gaɗanta en koye maɓɓe ɓe gaɗanta hamɓe ma enen mai bo sey en ummi en ɗaɓɓita en ummo en ɗaɓɓita ɓe seɗɗa mai ni ɓurna ɓe giyoton deydey ɗon mari ande ko jawdi man ɗo fu be seɗɗa mai tan gino ɓe fuɗɗiri amma to en ndeni en mbi sey en ɗaɓɓitiragal feere ɗo ka nafata en yawwa mi tan min pam sakiraɓe ngam may ɗo on gettama mi tan mi en kiiri sosai sakiraɓe ko watta 1 heure de temps 23 minutes ko ɗum ɗo yana sera 1 heure de temps e demi ngam may ɗo miɗo laari ɗuɗɓe nder meɗen kiɗitake ɗeɗen ko gadduɗen nane ma koye marno haaje famugo ko larani haala whatsapp ɓe bloquay ɗum e to ɓe bloqué ɗum kam to a wi an a yiɗa ɓe laara ko gewtitita ɓe yimɓe application to a yi tanmi remplace go ɓe whatsapp hanka on deydey kanga wonanoɗa e bolwa min mbiyen signal ɓe telegram application ji kadi ɗo juuɗe no andi amma wala bana signal ɓe telegram e deydey on mo yiɗa naftirgo be maji bo ɗo ka seyde muña ha whatsapp man ɗo e deydey ɗuɓe nder moɗo ƴami date man ɗo bo miɗo watina ɗum lewru tataɓo mars ɓe mbiɗa ɗum le 8 février amma ɓe eggini ɗum diga le 8 février ɓe kori ɗum ha mars e non sakiraɓe ƴami bo to ɓe mbi ɓe partage an deydey komi yewtidita ɓe yimɓe may kam yimɓe pat daran duniyaru fu laran na ɓe ami en am na ɓe min mari deydey ami en am ɓe facebook ɓe daran na min matini on ami en maɗa ɓe facebook kam ɓe darata laaroɓe kam ɗum ɓen lattiɓe autorité en ha facebook man ɗo huwoɓe her ton
yawwa sai bo to dede réseau ji feere ma bo opportunité ji feere ƴamiɓe mbiɓe ɓe corana ɗum en dede donné maɗa ɓe mbawa ɓe corana ɗum information ji maɗa heɓa ɓe gaɗa ko waɗango ma ɓe gaɗa ko yerɓunego ma publicité ma bo to gouvernement ɗo ɗaɓɓutuma ɓe mbawan ɓe kokka ɓe information ji maɗa heɓa ɓe jawa heftugo ma ni tammi ɗo dede ko garɗen mbiɗen en tindinay ni tammi sakiraɓe on paami dede ko garɗe hen en tindinama e ɗon to jotta ka hewti dede ko jaɓɓidiren ngam may ɗo mi anda nder moɗon moye be moye mi luttiɗi ila hari commentary ji moɗon kam ha joni ɗo ɗuuɗi ha mi lara seɗɗa nder maji hedde ko cendiren yawwa sai Abdullahi Ibrahim windi a jarama Adamu Haruna Abdullahi Ibrahim from Lagos Nigeria machallah Abdullahi Ibrahim min gettima ko ɗuɗi noye mbaɗa ha Lagos machallah yimɓe Lagos yimɓe Nigeria min getti on jour sai Bello Karejo windi sannuma Adamu Haruna mi sanima mi yettima ko ɗuɗi sai Umar Mikailo windi mi yetti diga mulfuday kam lesdi Marwa mi tammi min gettima ko ɗuɗi an fu sai Mimi Naïma o windi salam je viens d'arriver vous parler de quoi to Naïma ko min bolwi kam min bolwi dede ko larani programme hala WhatsApp en mbi hala en mbi WhatsApp ɓe mati ɓe tami bloque woni numéro ji yimɓe feere nder balɗe garande to ɓe acceptayi condition ji maɓɓe kesiɗi ɓe gaddi min tindini ɗum dede ko salino to heɓayi larugo dede komin gaɗi min fu lorta larta vidéo derniwol ngol min publie fajira hande ɗo a faman dede tinninore nde pat mare no ka warete non sai mojo feere sai Umaru Sando windi daga o windi gonga maɗa Adamu Haruna min gettima ko ɗuɗi Dawda Umar sai Umaru Hammadu windi himɓe a bongbang ma sani on Adamu Haruna merci min gettima ko ɗuɗi an fu be yimɓe a bongbang no foti sai oɗo ɗo bo Aboubacar o windi bonsoir Aboubacar o windi bonsoir afu Adama Harun comment éviter donc a mari haji évitugo ɗumejum a évitata taɓe bloquea WhatsApp maɗa na malla a évitata ɓe lara sirriji maɗa to a mari haji évitugo taɓe bloquea WhatsApp maɗa kam to ɓe yerɓanima message man sai a accepta a taskito to ɓe yerɓanima message man ɗo a accepta to a yiɗi évitugo taɓe lara sirriji maɗa bo ɗo ka sai a wiɗa WhatsApp a acca hutinirgo ɓe WhatsApp ɗon dede jawabu man kadi sai Yauba Hussein windi a yettama be jabugo am ok e noy min wattanoy min factirta be probléme may e ko hawti WhatsApp be Facebook bo a yami ko hawti Facebook be WhatsApp ɗum je goɗɗo goto mari WhatsApp be Facebook fo marnoɗo Facebook ɗo hanko on soodi WhatsApp diga 2014 hanko mari WhatsApp hanko may on wi hawran ɗum banni man ɗo charɗi ɗi wurtini amma miɗo matina on sakiraɓe diga nde ɓe matini charɗiwol man ɗo ɓe mbi ɓe kawaran ɗum ɗo ɗuɗɓe ha nder duniyaru acciti hutinirgo WhatsApp man woɓɓe feere eggi acciti hutinirgo be WhatsApp man sam woɓɓe feere acciti hutinirgo be WhatsApp ɗuɗɓe mbi hoti signal woɓɓe feere hoti dede no inde majum Telegram signal man ɗo ni ko ɓe lansi signal man ɗo ɗum nder balɗe ɗo ne heɓai amma signal man ɗo jotta nga ɗo mari himɓe ko télécharge nga ko ɓurata 50 millions himɓe ko télécharge dede signal man ɗo ɓurata himɓe 50 millions wakkati komi télécharge application man ɗo min bo ɓurani ɗum himɓe 10 millions no télécharge application man ɗo amma e on sakiraɓe sai on jaafo téléphone man ɗo ha mi wati téléphone may ɗo nga do'i kanjum waɗi sai on jaafo sakiraɓe yewwa mi loro mi wata téléphone man hedde koyen continue
yawwa sakiraɓe man tan miɗon martina on dede ko larani hala signal ko wakkati komi télécharge signal ɗo himɓe ko télécharge ɗum ɓurayi 10 million amma jotta ɗo ni to a hina tawan himɓe plus de 50 million ko télécharge signal man ɗuɗɓe accidi hudinirgo ɓe whatsapp ni tan min paami sakiraɓe ɗo dede komi wari ha mi martina on nonnoon miɗo lara commentary ji ɗuɗɓe nder moɗon ha jotta commentary ji man ɗo ɗuuɗi man tan mbiɗen so Yawuba Useni o windi mi yetti be jabago yam banni mi tan mi en sarake no haɗɗo kam sey Ali o windi wi ciarisyon me petit à petit ça va aller inchallah Ali Mohamed ɗum gonga banni inchallah ɗo ka petit à petit ça va aller inchallah sey Yunusa Nana o windi min Nana Yunusa mi hofnima Adamu Haruna diga Ngawdere lesdi Cameroun min getti yimɓe lesdi Ngawdere sey Awwal o windi Nyambaka se trouve esterere Ngawdere ok Maiganga Boston ok a jarama a weltanama min ɗo angli be mon ha ɗo inchallah Adamu Haruna min gettima ko ɗuuɗi Awwal ma ine nonon sakkiraɓe message ji moɗon may ɗo mi laari ɗi ɗo ɓesdani ha jotta ɗuɗɓe nder moɗon so mayi hirde man ɗo Amadou Souleymanu o windi Adamu Haruna je suis de retour encore c'est Amadou Souleymane je dis que s'il faut nous partager le code exemple quand le téléphone est bloqué pour formater une fois exemple marque techno ok Amadou Souleymane a wi amati haji min tinne ndede code ko laawol dede to goɗɗo yejjiti code muɗum laawol tokkata formata téléphone man na min gadino vidéo man ko salino nder vidéo ji amin arandeji mi tan mi diga nder 2020 banni arande diga wonnan ɗum février 2020 yan kam kaɓanati hitande jotta komin gaɗi vidéo man ɗo diga wakkati min création jengo Black TV keso min gaɗino vidéo man ɗo amma ɗum marque Samsung mi tan min gaɗiri vidéo man na kam ko ɗum Infinix to mi yejjitayi amma min tan mi waɗugo je Samsung je Tecno man bo nde on mari haje majum inchallah Isaka Ibrahim bonsoir à tous courage merci c'est Oumar Hamidou windi on ɗon gondi ha jango en ɗon gondi ha jango ke min getti c'est Nana Ismaila min kam mi ɗon ok Nana Ismaila min gettima ko ɗuɗi c'est Aboubacar o windi mi sani Adamu Haruna min yetti ɓeero minoma min yettima c'est Awwal son o windi mi yettima Mohammed Awwal daga Ngawdere min gettima ko ɗuuɗi yimɓe lesdi Ngawdere sey Sadamu Husseini o windi miɗo Saddam Husseini mi famay ko binduɗa ɗo sam mi heftay ɗum mi famay ɓe a windiri man ɗo sey aɗora famtina mi boɗɗum o windana min be fulfulde ko ɓe français bien mi fama ɗeɗe ko a windi may ɗo ok Ali Mohamed kon ɗo Paris lesdi France a windi merci beaucoup mon frère Adamu merci aussi sey Isaac Abdoullah o windi ok Adamu good night thanks min gettima ko ɗuuɗi Allah findin en jam sey Modou Abdou o windi merci beaucoup min gettima ko ɗuuɗi sey Nenne Hanna to windi min Atiya Ahmed mi yettima Allah wallu machallah min gettima ko ɗuuɗi minon fuu min gettima ko ɗuuɗi Allah ni barkiɗin sey Amadou Souleymane o windi ok boɗɗum ɗo kam min ɗon getta min ɗon ngaati hakkilo kadi ok sey Shema bo ok a wi je Shema bo bon ko larani hala Shema mi tammi je ko larani hala formatugo téléphone je Shema be je kode ɗo presque ɗum pat ɗum hunde woore
ko larani kanjum ɗo wodi téléphone ji feere ɗo to ɗi mari haaje to a yejjiti code man ɗo ɗon lawol ngol a tokkata to aɗa mari adresse mail ma mari adresse mail ma be mot de passe maɗa a wawan a naftira be adresse mail ma be mot de passe man a kublito téléphone man e to a wala ɗum bo dole si a formata téléphone man ko no dow magel kam pat dilla to a sigakino ɗum ha adresse mail maɗa ma haala timmi to a sigakino ɗum dow adresse mail maɗa bo ɗo kam e wala bawɗe feere wala lawol feere sakiraɓe on guettama ko ɗuɗi mi tammi on giyan mi wulini hawguite abboji en bolwi ko watta 1h34 minutes mi laari ha jotta bo ɗuɗɓe nder moɗon ɗon soma hirde man ɗo ngam mayɗo komi wawata wigo on digga en darna hirde man ɗo banni sei wakkatire feere bo to mi laari on ɗon mari haaje banni me ɗo en tammi lorago tindina deydey dow tindinoje man ɗo mi tammi on paami en tammi nder wakkatije garande en tammi fuɗɗugo waɗugo live en tirde banni man ɗo dow ko larani hala marketing min pamna on laabi deydey ɗi goɗɗo tokkata waɗa ɗaɓɓita ceede en ligne ha téléphone muɗum banta en watini ko sali téléphone ɗo waɗaka ngam deydey a nodda ko ɓe nodde ma bo a nasta whatsapp a yewtida ɓe yimɓe ko facebook a laran noon téléphone ɗo ɓe gaɗi téléphone ɗo wari internet ɗo deydey ngam nafa ɗuɗɓe a wawan a waɗira ɗum deydey sanama e ko nandi be majum min tammi lorago deydey tindina e dow kujeji man ɗo banta min matini on gettama sakiraɓe on gettama ɗuɗɓe jalɗirɓe deydey haɗa ɗo fu miɗo wiya on Allah ni barkiɗin ɗuɗɓe jalɗiri deydey himɓe temeɗɗe deydey ko participe deydey ha entraide ɗo ngam mayɗo mi yetti on Allah ni barkiɗin nder rawo moɗon Adamou Haruna komi wawata wigo on sey ñande feere to en lorin potti ha entraide meɗo e deydey gatane vidéo ji amin ɗi min tammi yeroɓugo ɓawo bo min tammi waɗango en vidéo ji ko dow ko larani hala signal no téléchargirta ngel no installirta no waɗirta kala ko andi fu nder magel nonon maranɓe haaje ma tottirgo be am ko larani hala ha Jeyngol Placo TV on matawi mi dow numéro plus 221 70 696 61 64 ko larani hala Jeyngol Placo TV hala application ji ɗo on to a wolwanimi toon mi jaɓete ko larani hala application ji e to a mari haaji hala marketing en mbi nastugo groupe amin hala marketing ɗum 2000 on marto haaji nastugo ha toon ko larani min gandanta yimɓe formation ji ko larani commerce en ligne ko nandi be majum ɗon bo ɗum 2000 ɗon bo to a matawi mi matam dow numéro ha ka plus 221 78 472 62 34 banni sakiraɓe on gettama mi fotani nasi to mi ewni wane be wane deydey ɓen ɓe mi hirti haɗo ɗo pat on pat moɗon mi yetti on ha mi laari ha jotta on somayi deydey hirde man ɗo e nden bo waɗi ba jengi seɗɗa miɗo matina écha e waɗi ha min mi waɗan dabare mi yaha mi juula écha e deydey onon kam mi andi onon ma jengi ha moɗon woɓɓe feere ɗaɓɓitan maran haaje siwtago ɗano ngam mayɗo sey wakkatire feere on gettama ɗum nder rawo moɗon Adamou Haruna wassalamu aleykum.